الفقير فدما فقدها والله سلب داسا ذلك لابا ولا بريب نولا بريب نولا بريب نولا بربر لله بالبصر مسلسلا من مساجد فلي أهل الغرام غسل برودة من بين كل سقال فقبا كل البلد يلدني قد دار النبي يا برا القلب جاري بالوزن منهم فلا تزن النبي قد مات موتا يا بنا منا من متبي ولا يدمن قد واسع انقلب بدني دون يدرنا من النائم وسنا للروي منه والجاسر وهو دائما يسند بالقائم أمرنا لنهيما قدات من الأجل إنني مسلم يزيد عليكم ومنتمن إليكم أكرم بذكر قلب قلبي إنني بقوز هذا أن دار لغني عن زورك وبالبواب لغنى قلبي للمن يهر وسرامي noo tudd yow man Fatou Ndaw di xaritu mama fi ngeen di togg mooy daayira ñan Sira Jadd daayira Sira Jadd waaw affaire yi naka la demee macha allah lépp ngi ci kawam rek dara manqué wut kenn marut kenn xiifut lépp nee na bay jàmm jeeg ndox mu sedd meeg bagage yu bëri yeeg boisson beeg yàpp bi lépp ci biir ñun daal ñu ngi nii ci koom ñu ngi ci combat bi rek ñu ngi ci combat bi waaw Sénégal jëm kanam affaire lépp a ngi jaar yoon yëpp a ngi jaar yoon mi ngi baax di ko ñaanal yàlla rek lu mu mën ret bu déwénee yàlla na mën lu ko ëpp amiin yàlla na ko yàlla may mu eggalee sagoom moo xam lu mu bëgg yàlla na ko yàlla defal moog borom këram di leen gërëm di leen sant man la Fatou Ndaw Mbaye wax nee na inde nde bayri kala o mbiɗɗa hawa jaaji daayirol daayira hawa ka hono jiiruɗon ñala gammo minen jiiri hen tan weltade en toro Allah ɓamtade hen Allah ɓamta waɗat ɓe daayira teniɗa duƴa to wirayde nene daayira mo ɗon wiyete daayira amen o wiyete ko daayira suudu sabu aset ɓesgu Aissata Bamo hono jiiruɗon gammo han gammo min jiyan tan ko weltare e weltanade tanum oyo gonɗo Dakar kala ɗo woni e boni faji widewoji a dañi hen kontaan yo Allah fewni Allah jokko joom galle mum jokko dendagal julɓe Allah onon ɓe immotoɓe oɗon gara lawol mum garirgol e kotirgol yo Allah wangol baraji yo Allah uppe mbaɗa ɗum kitale keewa ko famille Aissata Bamo woni ɗo ɗoyi muɗum ɓeɓe baabe mum e suuɓe en hani ko miɗum eyyi ɗum ɗo ko rewɓam ko ƴeeƙiɓam kamɓe goni ɗo Allah kamɓe goni ɗo nene inde nde an ɓiɓɓe muɗum onon belti hande min belti belti daayira he yo Allah waɗi hen barka Allah hokku balɗe juɗɗe e battane kala garnoɗo yo Allah nawtinum e jaam amin ya inde Allah e nelaɗo amin yo Allah ɓamtu wuro ngo amin nene an inde nde min de haala tangue sombete holko jiiruɗa he jiirude daayira o tan ko min beltima yo Allah ɓamtu dendalngal nga ɓamta wuro ngo ɓamta julɓe Allah foof Allah rokkaɓe jogaaki no wawi amin e barke Allah e nelaɗo amin Allah hokken wattane mbo wuuri garɗa yo Allah hokku ɗum horde jaam nawɗo e jaam jarama enen mbiyeɗɗa
waɗi aja hadran wiyete ene welte janaw mo weltima dayere en feewi Allah ɓesdu wassalam bertim voilà ceernama dayro no wiyete mbiɗa dayro ko dayro suudu Aissata Bamol saabu aset ɓesgu mum woni ɗo oɗo woni afa suudu ndu Dieynaba ka tegi hen oɗo rewi hen e ko min woni koddo suudu ndu ɓesgu amen woni ɗo e miɗen jogui ɓiɗɗo amen noon mbomin jettata woni Hawa Ka e ko dara ko hen yo ko waɗa ko hen foof ko kam waɗi hino wayno kam woni sababu e miɗen ɗum ñagono jodde balle miɗen ɗum ñagono battane moƴƴo kamɓe joom gallem e ɓesgu o e sutoro o mbar lawa e julɓe foof duwa o julɓe foof jaɓanema e gammu o machallah foof rewi lawol eɗen ñaago Allah kadi tawtede mbo wuuri yo ko heedi ɗum yeesa e Hawa e Gadiel miɗen ɗumen berana du'aw yo Allah waɗanɓe jaam ɓe mbaɗi hen participation moƴƴo no feewi e an kam ka wonangol tan garɗa ɗo hitande fof nana on waɗe remercier e baso kam waɗata hen dépensuji kewɗi kam waɗi hen e miɗen jetta Allah miɗen ñaago Allah yo Allah ɓoyno ɗum yo ɗum yaaru yeeso ɗum wonda jurmbalu ɗum wonda cellal e onon nene on jarama boli ɗi beelañi ne heewi tampere kono hatta hitande fof man mbaɗ effort garon e miɗen hen jetta ko moƴƴi no feewi no wona seeɗa yo Allah waɗan jaam enen kala allahumma salli ala Muhammad wa sallallahu taala alayhi wa sallam baba ko ɓeydata inde de min ko Malik mbiyete ko ɓeydata hen ɓesdami hen tan ko yo Allah juutno ha juuta e ko heddi ko yimɓe min dañi hen weltare ha no feewi ɗum ɗo hena wayno ko ɗum jokkere dewal Allah e jokkere en ɗam hena wayno ɗum ɗo ɗum fotatinɗo ko yimɓe fof hena wayno yimɓe fof ɓe ganduɗa ɓe joni gannadirani wayrodirnoɓe koreji fof pottiɗo eyyi joni noon miɗen ñaago Allah miɗen ñaago tan yo Allah juutno ɗum ha juuta e bijay Seydina Mouhamadou miɗen ñaago kadi Hawa Ka omo wi miɗen ñaago yo Allah juutno balɗe moƴƴe no battan min miɗen ñaagono Gadiel miɗen ñaagono denndangal kureɗi ɗi fof nde Allah nawrata golle mon yeeso e okkaɓe weelo e joomen bijay Seydina Mouhamadou rasulullah amin amin on beltima garega parega ani ko ñaay ci biir kay yaatone Fande gaje ka on luuta bimo luuta pare ga ngala ɗo on ngala darde tan on ngala darde e darɗe ɗo hawre hande le 15 ceerno miɗen ɓesda yettude Allah tan e nelaɗo Allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e hande ko ñalawma gammu Mbaye Hawa ɗum hawre ko le 15 novembre e 15 novembre noon homo amen siftinoro ko ñalande hande nayeje debbo o ruttino e joomen e miɗen ɗum ɓesdana du'aw du'aw o yiltima hande hamba hawre gammu Mbaye Hawa ina wayno ñalawma o ɓesdima mawne amen minen ɓesgu mum o minen fof miɗen ɗum ñagano yo Allahu subhanahu wa taala o yaafa ɗum yaafo dendagal julɓe fof yaaforomaɓe dawle ɓeɓe fof e tawde ɗum yiltima hande le 15 novembre o yaltuno aduna 15 novembre ari hawre gammu Mbaye Hawa minen fof kadi famille o fottatiɗo min ɓesda ñagude tan min ɓesda yo Allah waɗan ɗum yaafuya kamɓe dendagal maɓe dawle ɓe fof e min ko tan ɓesdude duwaw tanum o Hawa
taanum ko giɗo mum ene heewi ko waɗani ɗum e gurdam mum haa ko rutti konene ene wayno hitande fof omo ɗum waɗano duwaw onon fof oɗen gara jooɗi fof gara kawra hen ɓe Allah hawridini hen vraiment yo Allah okki en tawtede muuɗi yo ko heɗɗum yeeso ya barke nabi mouhammadin sallllahu taala alayhi wa sallam on jarama no fewi min beltima tabarakallah ceerno hawriti hen machallah hande ko le 15 ko gammu hawriti hen rasulullah sallallahu alaihi wasallam nafa besirkum min albilad kam bidawaka Allah ma'il mashara'i wa ma'il laragai kimin ilmin tamal biya ibn qabli bililati Allah الكمال أبدره في مال ولا يسب غير كامل فاصل لكاملا لكامل دبيت مدى بالداري لم يقو فيما ما قدم بكل موقفنا لكل نبي في سود قدمه فضلنا on jarama ɗum ko mawre tew ko hunde wande fayida moƴƴi ni gueɗe fof ɓaɗitte atu jarama من بعد الفعل أنا لا للقرب اللاسه قلبنا لدي بالله تعالى رب غانا للذي فويب ذلال داري بالمعرف وكان من جاء من المكاوي سما سمو الفضل علينا القرب من هنا ترغى الدنيا فاز بالولو
سلو غمامة في الأرض والنعلامي ذو القدر ذو بدر ليلة الإسراء ماذا في رؤيتي والأنباء ثبته فماذا بجذ من مراب ليلة البيد وثبت daayira holon wuro Demba Denguer daayira wurdam Denguer Ahmed Demba Denguer on jiiɗon gammu machallah o rewi lawol de oɗon mbaɗa duwaw tan beele ma Allah ɓesdo eyyi gammo kam mamba tan wooda ɗo dongere woni waɗi gandanɗo hoore ma koko renda waɗi ko jeeya min ko renda ko kam ko ɗum dongere nde fof rendi ɗum eyyi kono miɗen jiɗdal oɗon amen korona Allah hene Allah mo nawra yeeso e kadi ne oɗon amen keɓnono e toto juuɗe amen keɓoyani eyyi so kala ko laamu walla e ɓurɓe amen e banggue balle ɓe mbawi amen wallude tan e siko ɗum tolnima ɗon ɓe mballa amen hen machallah eyyi ko ɗum dal wonno min kaala kono machallah nene mi wiyata mbaɗɗa eyyi minen de affaire gammu o ka nden no jiiɗi Allah nelaɗo mumen e barke Seydou Sir Ahmadou Ndiaye miɗen ñaago du'aw yo Allah yawtinirmo yeeso kala hitani e Allah walla jeboto yo Allah yawtinir on jeboto o yeeso hokka ɗumen noɓe dararani Seydou Sir Ahmadou Ndiaye no yummi mumen e baabi mumen darorno fof yo Allah hokkuɓe darde ɓurden yo horma Allah e nelaɗo mum ɓe jaggirana amen ɓe jaggir Sir Ahmadou Ndiaye moƴƴi jarama ko daayira moƴƴi hono mbaɗɗon tam sel aywa ɗo ko daayira hol yon woɗo de ko daayira Mamadou Demba Dabo daayira Mamadou Demba Dabo an mbiyetɗa min ko saabe ba mbiyete kono jiiɗɗon gammu holno jiiɗɗon gammu han eyyi gammu o noon min jiiɗemo tan ko kombo weeli ko wonno ko hen fandade amen min puɗɗima ɗum dañe machallah no feewi saabu bandiraɓe gaari e keewal surtout noon kadi seerenɓe amen ummotoɓe toon to Lobbudu waɗata ɓe gammu o ɓe gaare keewal kadi bandiraɓe joomen daayiraji gonɗiɗo ɓe mbaɗi daayiraji ɗi no potiɗi waɗirde heddoto tan ko yo Allah jaggiran men hen jaggirana juulɗo Allah kala en naari gammu o bisimillah wiyen hen jaltiri alhamdoulillahi rabbil alamin eyyi ononne kadi min belti e garal mon ɗo saabu ko gadda toon ko ɗo ko ɗum hunde wadde fayida no feewi saabu ko gonga ni gammu o kombo hunde mawde e pittali yimɓe wonɓe e ngoɗo renda hakkude mbay haawa e Lobbudu e kala ɗo julɗo Allah woni gammu o kombo mawnuɗo e pittali amen e si kadi ko ɗo tan min mbawnomo fonni kono ononne on gaari oɗon nawa gammu o kala tomo foti yah e tomo foti yi ɗum ɗo kadi yettere Allah no feewi onon min jetti on hen min jetti kadi ɓe ganduɗa wawɓe on toon ƴettoto ummoto toon ha ɓe gadda mon ga e ndiɗo dowri kadi ɗum ɗo ko ɗum hunde mawde no feewi min beltima moon yo Allah junnu balɗe mon moƴƴude battane mon on jarama no feewi min ko daayira Hammet Sambere Guelaji eyyi gammu weeli naari bisimillahi rahmani rahim jittu alhamdulillahi rabbil alamin eyyi gammu weeli no feewi seerna amen lobbunaɓe gaari aduna ko ari jetti Allah min jetti moon no feewi gammu weeli no feewi wallahi voilà c'est bon hey gaydiral ummi gaydiral heɓa dahere oyo gonɗo fof ko ɗi gooti machallah gammo wiyete o ko min ko sidati mbiyetemi sidati ba dahero machallah gammo weeli yooɗi hoɓɓe gaari machallah haydara mankani ɗo alhamdulillah min jetti Allah kadi min jetti seere on min toɓe Lobbudu haydara mankani ɗo foof gaari en poti ardude ni hoɓɓe yimɓe Dakar gaari machallah onon cameraman ɗum kadi min jetti on min jetti onon Dakar naaɓe min jetti ko gati hay goto machallah yo Allah waɗen kadi tawaɓe mbuuri
ya bar Sidi Ahmad Ndiaye on jaara machallah rewɓe oɗon belti eyyi min beltima no feewi yo Allah hokken tawtede e mbuɗi ha en ɓesdi en ɓestaki hono mbaɗɗon kaw inde nde Amadou Souraba ɗo ko dayira holon ko wuro Mamadou hono jiɗɗon gammu tabarakallah inchallah tabarakallah ko rewi lawol yirno ko fof dañama gila yimɓe ciwa yaha baas yirno ko fof dañama yo Allah fewna fewna inde nde baako siri siro mbete dayira on yiyete dayira o ko dayira wuro ndari kono jiɗɗon gammu alhamdulillah yo Allah ɓesdi jaam yo Allah ɓesdi jaam fuɗɗima weeli yo Allah jokku weela o kala tawaɗo yo Allah ko ɗum tawtede ha yeeso a jarama ande kam moƴƴo محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ريان يا وكرم يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الصلاة السيدة والبرهان القرآن الأمين وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم تقبل منا علينا إنك أنت التواب الرحيم وآتنا من كل بلاء وعذابنا بيد حرمة القرآن وغفرا جنة مع القرآن سيدنا محمد hono mbaɗɗon waɗon tampere ɗo ko dayira holyon no mbiyetoɗa min mbiyetemi yaralaji mbaaro jumbo ɗo ko dayira holon haalisa juumel hono jiɗɗon gammo so wona welde e commencement o dalen naten bisimillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamina kadi machallah yimɓe notima keewal délégation ngaji ɗon fof ummima ɗo ko délégation beelel ummi ɗo haɓen jooɗi ɓe ganduɗa ko nelal mo ganduɗa ka woni Alaji Gadiel Abdourahmane Ka ɗumin gari ɗo hannde kam innira gammu o kam innira gammu o ɗum taki minen min ummi toon min gari min kawriti hannde gammu he holko ganduɗon Abdourahmane min gande mum tan ko moƴƴere e wadde ko moƴƴi e fewnude lesdi ndi ko ɗum min gande muɗum kañum e haawa kam e haawa o ke aɗa andi Abdourahmane siko moƴƴi tan ha wawi ko moƴƴude ko noon ɗum yahani inde nde kaw Alaji Nga dayira on wiide dayira o ko dayira ani Sadio tan hono jiirɗon gammu han min jiirima so yodde a welde aduna fof potiti e keewal kala ɗo woni e nder ɗo département Linguére région de Louga ɗo woni fof neɗɗo immema toon ari ɗo notima ɗumen ko noon ɗum wayi min noon min jinni ka dow inde konngol Alaji Gadiel Ka ko beeli hel kam nili amen eyi joni kam min notonoyi mana kam woni inniraɗo jeema gawmu o kadi noon ko innirama jeema gawmu jeema nelaɗo sallallah alih wa sallam koko hani won saabu ko jiɗɗo nelaɗo jiɗɗi koreji nelaɗo ko tedduɗo ɗe min tawi ɗo ne ko koreji amen kamene koɓe tedduɗo eyi machallah kaw inde nde min ko Ali Sadio mbiyetemi Ali Sadio dayira o ko min jeymi ɗo woni dayiram hono jiiruɗa gammu e gammu o ko weltare tan e yettude Allah e julde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e yettude bandiraɓe weltare gammu mbay ha o presque mambo hecci amen duuɓi minen gueɗe ñande mo fuɗɗa wonno hammen Sadio mo wino so tawino komo Allah yombo yahru yeeso so tawi wona Allah yombo fotɗo gueɗe nden hombo yaaha Allah waɗi hikka mo teddanirama mawni amen bomin korsini gorko moƴƴo jokkowo enɗam biyeteɗo Abdourahmane Ka Gadiel
miɗen ñagano yo Allah junnu balɗe mum hokka ɗum cellal no feewi ɓesda barke o gonɗam ɗum calmini no feewi weltare tan gammo kadi haawa joom suudu ngajil emin ɗum beltono o tanto mo jiiɗa o tanto jemma nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam duuɓi 4 kam tan tanta amen o tanta wadde barke gonɗo e gammu he e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam yo Allah yoɓ ɗum haawa yoɓan ɗum bandigo fof. Assalamu aleykum wa rahmatullah. mbiyatɗa men comme so mbitemi Daara Jolof Tuuɓi. Daara Jolof Tuuɓi on ganduɗa gammu eyyi komi garɗa dow inne Ayil Sadio eyyi haali ko moƴƴo han bule tam gammu o gammu o kadi rewi lawol eyyi gammu hemo rewi lawol machallah ñagoɗen hen tan yo Allah yahnere yeeso gandu min kay mi manque tam tawi médecine somi yi bandam min kay mami ɗum haala ban gammu en waɗi fayida eyyi ala ko mañi Ayil Sadio tinnima wadde tigui yo Allah tinnima no feewi en noon men ñaago Allah tan yo Allah jaggiran en enen fof tawɓe kadi wuure gar wurtatine no mbaɗon seni eyyi eyyi no seeɗa mbiyatɗa jawmi min Samba Ɓetti ɗo ko daayira holno daayira Samba Demba daayira Samba Demba hono jiɗɗon gammu hono jiɗɗon gammu o weeli machallah eyyi min jiiɗi kay kala ganduɗa hoore ma ballal ngal laamu o wawi ɓesdan amin hen gammu o kam machallah weeli eyyi min jitti hay sera jaddo on bon saabu mo on hedde duuɓi tati walla duuɓi tati kañum waɗata baaso holone sera woni e joom suudu ngadeɗel o wallahi oɗon duwano ɗum minen duwano ɗum yo Allah jurnu banɗen yo Allah jokkoya barke Allah ko neɗɗo moƴƴo mo ganduɗa hoore ma hono mo ala oɗo mo ganduɗa ne ko seydam ha wanana seyda cel ko waajam ko neɗɗo moƴƴo eyyi machallah yo Allah waɗɗo ni jarama hono mbaɗɗon o ko daayira holen ko daayira Sadio Samma Sadio Samma hono jiɗɗon gammu gammu omo weeli Allah feewi Allah hokku yimɓe gammu hokkimo kattande ɗe mbaara gammu hokkaɓe gammu jaɓaɗo gammu o weeli sukaɓe tiɗnima Allah hokkuɓe koɓe mbaara ɓe jogui hen kadi mbawal mumen miɗen juuro jaafo miɗen juuro sernaɓe ne heeɓe tampi hen to ɓiyema toon hiɗen ɓe mbiya mbaso kewon jarama mbiyatɗa daayira holon daayira Sadio Samma tan jiɗɗon gammu gammu alhamdulillah machallah jakaride jakadi han fewi joguima yakar dal noon ɗum rew lawol noon tigui ɓe fof koye rewɓe daayira ɓe fof koye daayiraji mbaɗɗo on tan hono mbaɗɗon tan seni mbaɗɗon golle mawɗum machallah jam tan kay mawɗum alhamdulillah inne nde daayira hol yo Samba Sow ɗo ko daayira holon Bilal Sadio eyyi noon anne inne nde Birom Sow anne inne nde Birom Sow daayira holon Bilal Sadio hono jiɗɗon gammu han machallah yo Allah waɗa hen barke kala wona noon yo Allah ɓesda ha heewa yo Allah yawtin yeeso machallah barke moƴƴi inne nde hono mbiyatɗa min mbettemi ko Abou Samba Ñama daayira hol o ko daayira mbo Gaydaɗa hono jiɗɗon gammu o weeli machallah e miɗen ñaago kadi kala garɗo gammu he yo Allah hokkum tawtede mbo wuuri kadi kala mbo sellani yo Allah hokkum sellude mbo alano yo Allah hokkum e kono gammu o weeli machallah
kala ko dara mankani weli ndigo ko manki min jetti Allah mo machallah gam o weli jarama waɗan filme no kono mbaɗa hiɗa si hay def hiɗa si hay def tan tangal gam sele cernan mbaɗa inde nde Abouba ɗo ko dayro hol hom ɗo ko dayre koccede hay ko ganduɗon gammu gammo yettere Allah tan gammo kam ko minam wa ahmad miɗen min hen tan ɗima wel alhamdulillah eɗen jogui jorto moƴƴo kadi ma gayno ina weeli ina wonde sécurité kadi yimɓe fof machallah haydara ko manki tan machallah ko jam ɓolo noon dow ballal noon Abdourahmane Ka woni gadel ɗum ɗo jiiɗa ɗo fof wayri Allah kam jaggi hen haydara man kan kam haawa kam ajurat haawa kam gammu o gammu koko duwanta ɗon balɗe juut kadi baawal ngal ɓesdo wonda cellal ɗum tan min mbawa ɗumen min goppida ɗumen tan ko Allah joɓowo joɓa ɗumen ɗum tan Allah jarama merci a jarama fewi alhamdulillah hono aɗa wawi ruttude dayro ko holon daayira kocce daayira naa oɗon belti hannde miɗen belti hannde no feewi machallah e gommo he fof timmi yettere Allah koko mbiyaton Abdourahmane hawa Abdourahmane Ka e Ajurat Hawa ka minen ɗumen calmini ɗumen beltoma miɗen mbiya yo Allah yekku ɗumen hawa amin amin beltimi on ko ɓeyta hen Abdoulaye An ɓe salmi derɗa min Alpha Ba a weltima hannde no feewi eyi weltima on feewi weltima on feewi oɗon duwa eyi min duwa min yo Allah jurnu balɗe amin Allah ɓesda hen jarama hono mbiyatɗa min Ali Samba Ñawel Ka ɗo ko dayre holɗo o ko daayira wor Siré Thiadji hono jiɗɗon gammu hono jiɗɗon gammo han gammo weeli feewi feeraniwa min beltima no feewi Abdourahmane Ka min ji golle mum kala ko gollotonno ko yooɗi hande ɓuuri hande o kijeer o gammu sebo oɗon torano ɗum meɗɗum yakano balɗe juuɗe battani moƴƴe minen jiiɗi baba yo ñamrat te o sees noon siro ko min beltima ko ɓiñilam ko tani jilam miɗoɓe salmi noon feewi yo Allah fewnu golle mumen kame haawa on woni Séré Diatta min Ali Samba mbiyeteɓe annani min beltima no feewi no seeɗa wona seeɗa wassalam nde min Bohum Bamol mbiyete walla ngaari ɗo ko dayra holon daayere wendu dil hono jiɗɗon gammu ɓurde wel hikka minen meɗo waɗi yakar komo gammate ko e han ko ɗum duuɓi capanɗe 5 mankuɗi seeɗa wolluɗi moto kono mbo feera ni wa yo Allah yawtu neɗɗo yeeso hitande fof ne ɓesdo gammo noon
Alaji Abdourahmane Ka hom hen jaggi yo Allah jagaran ɗum kamɓe sere jabbe hawa demba par ce que kala ko neɗɗo foti waɗ hakke bawɗe muɗum e fen mbaɗ wondo noon ɓe mbaɗata ko Allah heɓe mbaɗana koreji mumen minen koye ñaagode tan min goni ko ñaagode tan goni ɓe jejjitani amen minenne min jejjitani min jejjitta ɓe ñaagode ɗum min mbawi kamen eɓe jejjitta amen e heɓolode amen jarajef hono mbaɗɗon hono mbiyatɗa Penda Ka ɗo ko dayira hono ɗo dayira Fati Amadou Ba hono jiiɗon gammu han gammu omo wela de fuɗɗima welde deggi yallah ñalama o weeli min adi jemma wonema welta yallah jaɓi oko duwonta ɗon Abdourahmane Ka e haw min ndono e Allah hokku men balɗe juɗɗe e battane mo min ɗum ndono on beltima min beltima no feewi fo eyyi neɗɗo men ñagano balɗe juɗɗe battane mo Abdourahmane minen jiiɗi Ba haw demma min jibin ɗum ko giƴam ko sehilam ko banda nani yo Allah junnu balɗen kala ko wawi hikka yo waw ko huuri ɓuuri ya Allah nela ya nder min jibin ɗum faggi merci inde nde no mbiyatɗa min ko Amadou Bamba mbiyeten ɗum ɓi Mamadou Dembourel Bam Mamadou Dembourel Mamadou Dembourel ko imam wonɗo ɗo muqaddam Cheikh Ahmed Taɓullah won wonɗo afa Cheikh Ahmadou Yaye on noon o yeehi o janggay ko Fanayi e side arti ɗo o waɗi tarbi Cheikh Ahmed Taɓullah e tarbi ɗo on ha Cheikh Ahmed Taɓullah hooli ɗum sikini ɗum o waɗi ɗum muqaddam addi ɗum ɗo mbay hawa omo ɗo jolna iidi waɗa woni tarbi o sikini ɗum woni Cheikh Mamadou Dembourel o addi ɗum ɗo e mbay hawa o wi noddi ɗo mbay hawa naaɓe pop ha ɓe ngari wiiɓe oɗo ceerno Mamadou o tarbanima ha mi hoolima ɗum ha mi sikini ɗum jiɗmi kala moon mo gandanɗa hoore ma sikko mi yamari ɗum hombo waɗ sikko mi haɗi ɗum hombo accu yo jagga o waɗana ɗo guesa alarba kam Cheikh Ahmed Taɓullah e gure ɗo pop taariɗe mbay hawa ena wona 35 goro ɓe dawa taariɗe ɓe gara ɓe ndemo e guesa alarba ba o woni ɗo hombo ɗo julna iide ha Allah waɗi o janggini o gonɗo président Gamboy hawa hannde woni Ala Jammeh Mbodj baaba mum jaggi ɗum tagi ɗum jungo Mamadou Dembourel o janggini ɗum ha yettino Qur'an o artiri ɗum galle Ngoji Yere o do'ani ɗum o woni ɗo ha ɓooyi o wi kañum o hoolima Ala Jammeh Ngoji o waɗi ɗum kam ni imam kam julnata ɗo iidi ta iidi koor fof kam julnata ɗo min mbaɗi ɗum président Gammoɗo Mbay hawa eyyi machallah wadde kamɓe seereɓe yawtoɓe ɓe futinoɓe ɗum ɗo miɗen ɓe ñagano e heddeɓe ɓe kadi e machallah heɓe tinni e Gammu Mbay hawa woni ɗo Hammed Saadibou o jagge hemba ɗo ha horti ɓesgu mum woni hen minen min tawno ko babeɓe amen heeɓe mum woni ndeɓen jaggi kamne ɓesgu mum ari hen minen min jaggi hen ha Allah waɗi Gammu o mbo yahata yeeso mo hirsantenoɗo dayiraji damɗi ga baali ga beƴƴu tan ha Allah waɗi ni joni ko ga emo hirsante dayira o mawni waɗanteɗo ɗo ko basuji lampe gaz pétrole walla waɗe basuji tan ɗiɗi fulɓe e guirte kono Allah waɗi hombo yahata yeeso hande machallah e Allah e nulaɗo muɗum e barke Cheikh Ahmadou Ndiaye baso hande mo immi ko e jungo Abdourahmane beteɗo Ngadiel e Hawa Demba Ali Ndiaga kamɓe foof noon min kamɓe komi jinnaɗo maɓɓe Ngadiel on komi kawu mu Allah waɗi e Hawa Demba kadi komi baba mu wadde ɓen ɗon waɗaɓe ɗum min komi jinnaɗo maɓɓe e so miɗo ɓe do'ono te noon nelaɗo sallallahu sallam wina ko ridallah wa ridel walidayni e wadde welo e neɗɗo o e Allah ko welo e jinnaɓe minen noon miɗen ɗumen bella wadde miɗen ñaago yo Allah weleɓe e kadi ne yo Allah okkuɓe kadi ko gandanɗa ko hoorema ko hinoɓe musla ko hinoɓe danda kala ko hena huule e kala kadi ko ena nafa kadi Allah okkaɓe ɗum min kaali ɗum jemma min kaali ɗum ñalawma min kaali ɗum ko suuɗi min kaali ɗum ko feeñi wadde yo Allah jaɓan en ko ɗum Gammu jemma nelaɗo sallallahu sallam Hawa Demba ma won hikka duuɓi ma won 4 walla 5 o bas baɗateɗo machallah kombo bas mo gandanɗa hoore ma mo ɓuɓni ɓerɗe amen hombo waɗe ko adon o pop a garat kala muqaddamuji kala dayiraji immatoɗe galleji sereɓe e nder département ji foof no gara kawra ɗo
jeeya oɗo bas jeeya ngal ɗo dental machallah ɓe mbaɗa hen du'a wadde min ñagato tan o du'a mo mbaɗata yo Allah jaabom waɗaɓe ɓe yo Allah yokkoɓe e onon kadi araɓe ɓe oɗon ni hoɗon pelma ɗo machallah miɗen mun keɓtini ɗi duuɓi pop garon dara ɗon nena darde wayi muus mbalon darade hoɗon ƴetta wadde onon ne miɗen onon jetta miɗon hen do'no eɗen ñaago kadi kosɗe mon garirɗe koɗe kotirɗe fof yo Allah waɗa en tiyaba e kadi ne du'a e gammu he foof yo jaabi yo Allah okku en kadi ɓesguji barkin baske barkena ɓesgu o barkena lesdi ndi barkena nana en jonɓe Allah foof yo Allah okku en nanadiral bi jahi nabi sallallahu alaihi wasallam heɗen mbetan o in uridu illa al islam wa ma tawfiq illa billah alayhi tawakkatu ulil unib yaghfir Allahu li wa lakum wa li sa'iril muslimin bi jahi nabi sallallahu alaihi wasallam hoɗon jarlo hoɗon jaafo atantu ragareke mislu tasagudil bagazmi wadame bunabi ila sami abge betagami mislu buka milwala karbatan rode wala wa ibrade nabi daril jarati muhammadu khairul ma sadali ma kana ma busra lima qad jama majma'u wa tushamin gadin mira fa sujan bela zarga jaura ya mau mau nene zagam baridan salat mali ala gulad alag junadama pamindo ada vadulan min julgalab wallahu jalla gadaba la yutimmu alam yazur mughara mujdana muirat tugadalu raman kubri arkana lianu jana على خدف ما يدايم سياب الله بياقل الفنا والغرام الولغين دقق بلرق يرق بوجهين ذلك لسلاوكم أبو الفقير فدما duat walla salabuda saud salikala wala barib nula barbarul illa bil basar musalsila min masajid tubali ahlil ramai ghusur dadila min baini kulli sagala bagaba kullal bala yaladani gududare anbe kaya baral garbu jari biluzni minhum kala tasunan nabi gadamata mutaya gabi banna mana man mutabi barayadu minu kadawasi ngala badani duna ayadu lana min
قلبي ناني بيقوز هذا أن دار لغني عن زورك وبالبوار وقد كف من دربي أنا إليكم نسبي أنا منكم حسبي ولا يسود من وجلي وسط ذلك فوز لك مودي ودودي ويادي ودينا ورسدي ونجني من الله ما بذل قلبنا ثم جميع مريد وابن أنفال الأمي ونجني من الله بسلام سنتيا الكلامية مجاي من العيق لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول الله صلى الله عليه وسلم أبدا wayu Allah waɗan en ɗum heɗen juuro khalifatul am woni baba men cheikh ilwolemba cheikh ahmadou ndiaye heɗen juuro ɓesgu mum oɗo garɗa heɗen juuro imam immeɗo o toon en gaccani hay goto heɗen juulo ahlu bayt rasoul en ɓeɓe Allah hawredini hen oɗo jettayi e oɗo jemma mbo gandanɗa hoore ma kombo jemma mawɗo jemma tedduɗo yo Allah hawradin ena barke jemma he e jemmaji kewɗi limtin tawa ko lewɗen hen Allah foof Allah ombo en ɗum jaɓani Allah ombo ɗum ayi yo Allah waɗan en ɗum e kanga kalaten koye konngol président Mahammed Ngoju eɓe wondi ɓeɗo woni imamuji ɗi taruɗi ɗo kay woni président gammo o wona kay tan noon hombo wonde Moustapha Mamadou Yera ko on de rewe mum de bira gammu ngo ɗo waɗa min mbaɗi ka bira ko Hammet Ngoji woni président isi wona kay tan won sukkuɓe mum min mbaɗi secrétaire Mbay Samba Ali isi wona kam tan won sukkuɓe mum e ɓe mbaɗimi min woni moftowo o ngaalu isi wona min tan won cukkuɓe hen wadde ko konngol ɓen kalanmi woni Moustapha Mamadou Yera ono wiyetemo Ousmane Ñappali e wana mumen en on limtina ɗo délégation ngaji garɗi joni immiɗi Lobbudu immiɗi Koyli immiɗi Wuro Sidere Hammet immiɗi hono wiyete feƴƴoɓe wona Daoudou Alil en ɓe kaali foof wadde ɗum weɓata ɗo han limtude en immiɓe beeli hela jaɓɓe sappo in
eyyi immuɗon gueto alra en innuɗon dogan on inni ɗin dayiraji foof kadi ne jeeyaɓe ɗo ko ɗo ɓe jeeyaɓe gonti ɗo hoɓɓe wona Sidi Boya mbo wiyata ceerno Demba Aset heccanki tan wanno gammu e hombo waɗa gammu wat toto ɗo Hawlak min notayi ɗum heccanki daara kamne ari ɗo ko ɗo jeeya e si noon kañumne koɗo ɗo hono Abdoul mbo Dembayel Souleymani woni Demba Kumboro ɓe ganduɗa hoorema ko kamɓe puttano oɗo islam caggal Allah nulaɗo muɗum e seeremɓe mabɓe galle Sika Amadou Ndiaye ɓe mbaɗi ɗen ɗon pooye woni ɗum Mamadou Dembourel en woni ceerno Souleymani en ɓen yera Sambayre en yera Daɓɓel en ɓen den jokkinoɗo ɗum ɗo ena yaaha joni wadde yo Allah yurmani en ɓe yaafoɓe e dendagal ma ɓe julɓe e wona Ifra mbo Demmat mbo mbiyata Cheikh Daoudou Dieng maw ɗo jooɗi imam Gallayel mo gandanɗa hoorema ko mawnum Sidi Demmat ko on jokkodirɓe mum wadde kañumne boni ɗo jooɗi hono galle mbo Baba Bakaw hay soɓe garani ɗo ko ɗo ɓe bokki ko ɗo ɓe jeeya imam Moussa Mbengue e mawnum As Mbengue koɓe dariɓe hono oɗo oustas mo gandanɗa hoorema an boni ɗo e nder nokkere omɓe ɗo janggina woni Babacar Mbodj yahina waɗo seeɗen ziyara an boni e dental eyyi ɗum ɗon hayso tawi ɓe korima hen haaldu foof ne aɓe gandon kama ɓen e dental on limina délégation ngaji gari ɗi gandanɗa hoorema ɗi immi koto Abdourahmani Ka woni Gadjel aɓeni ɗon jooɗe dental koɓe fotɓe hen ƴettu kongi heɓe hen poti joga koɓe jewti ɓeɗo ɓe kalɗen pop neɗɗo en foof ina jogui ko haalata hen hayso heƴañine e ko ɗum sohlon en kam e siko tawi wayi noon neɗɗo moon foof min mbeɗata ko parta parole o windaɓe siko heeƴi neɗɗo en fof weeɗa ɗum woda ko barka ni hen eyyi ɗum ena oɗo mi yii ɗum kam mi siyanama ƴettu tan oɗo Malik mo Oumar Bayal a jaji Malik Oumar Bayal mi ɗum andi mi yii ɗum macha Siley Malik Oumar Bayal mbiɗa ɗum andi wadde nden eɗen ɗum calmina e Serif Jamal mi kam heccanki ñande dimanche ngalmi ko galle mum mbimi ɗum arat ha ƴettumi mimara mo machallah boni ɗo e Serife ɓe wondi machallah ɗum kam ma seeɗen ɓe garo hen koɓe poti ko waɗanede mi wona ɓin haalata ɗum ɓe jogui haalɓe ɗum eyyi gammu o noon ko o gammu de ko o gammu yiɗa ede ko o jari ko ɗum jemma nela sallam rewɓe worɓe sukaɓe mawɓe so o gammu fandiyam ala ñamat ala jarat hay sa sori complet dajoji hina ɗo mbadda ñalam fo dajoji jeego mbiyata tan min kam o complet gonumi ƴettan gammu mbay hawa soko loñ ko ɗum pitirat mawɓe ko ɗum lamdato gammu mbay hawa ko gammu ɓe jiiɗi oɗo gammu yo Allah yiiroɓe ni noɓe jiiɗi oɗo gammu ɓe darima hembo ɓe jiiɗima ɓe jaggaranama hen yo Allah jaggan en hen yo Allah won balla oɗo gammu mbo yahara yeeso saabu kombo jiiɗaɗo kombo moƴƴo komo nafowo e wadde nden waɗi hen waɗaɓe hen participé gammu e siko min mbaɗi ɗo carnet ɗeni ɗo e poosame wonɗo ko gonmi ko mofto foof miɗa winda ene waɗi windoɓe dayiraji ɗi wersoɓe ɓe ɓeni ɗo fulɓe seɓɓe naareɓe ay oɗo Cheikh Bilali Diakate imam gadduji oya versement mu ena boni ɗo koɓe wersaɓe gammu he kono galle Babacar Moussa Mbengue sukaɓe mu ena ɓeni ɗo nen sukaɓe amen goori ɗo eɓe hen jaggi pop hono oɗo Abdoulaye mbo ara Dakar hombo woni jokkodirɗo Abdourahmani Ka hombo jokkodire ɓinguel men Hawa Demba Ka ɓe arat ɗo wonno kono sagam min kaldene hen hande jemma he siko ari ɗo hombo woni immoto toon ɗiɗo duuɓi foof te ko passe partout fombo haala foof ko mbiɗa yinno Jalawa ɓe okko ɗumen konngol kamne o haala hen galle to immi o ari ɗo eyyi oɗo gammu yimɓe mbaɗi hen participé maire commune mbo Mboula o Gori Ba lettere mum boni ɗo e am ɗo ambalon mum boni ɗo totti kam mbade ari ɗo wimmi ko ɗum ko participé mo e gammu he o biyeteɗo Mouhtar Ba o yiɗeno arde kama El Malik wi o hoorema ɗum kono o neldiga lettere mum ɓi Sidi Diaw addanimimi mam boni ɗo Abdou Aliwel waɗi hen ballal participé mum hemi jogui maire mbo Poté Warak ho affaire ɗo ar gotol kono guila nden o waɗa participé gammu he o jokkodiri hen ko Samba Sabe e Idi Yeror kala toujours ɓe rewna juuɗe mumen ɓe gadda ha jomum o waɗi hen 25 000 a boni ɗo e poosam he kamɓe mbaɗi hen on participé wadde ɗum ɓuurel heynimbo ko Malede Ali Denguere kamɓe mbanno ɗum ɗo e tabale ɓe mbino ko kamɓe mbaɗi ɗum ɗo dayira mo gandanɗa hoorema ko ɗum rewɓe hono wiyete wuro Matsira heynimbo ko Aissata Paati Sura heynimbo kamɓe maɓɓe mban ɗin ɗon dayiraji ɗi ndenti ɓe mbaɗi ɗum ɗo e tabale e da
e daayira wuro oɗo wetnomi oɗo daayira ko wuro aali Denguere kamɓe ɓesdi hen ɗum ɗo ɓe mbatno kamɓe ɓesdi hen oɗo wonno oɗo daayira ko wuro Moussa Diégui mbinomi de mi innere wuro Moussa Diégui daayira ɗi ɓuren ni ciftinire mi winda ñiɗne o waɗa daayira wuro e daayira Bale hombo ciftanirtaji e daayira wura yerel de ɓe mbe kam tan siko mi yahi yomi tega ɗe tabale est ce que windode tan woni la e daayira wura yerel Dieynaba Demba hini بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سلام تام وتحية الكرام سلام الأسماء تظله والأرض تقله إلى سعادتكم جميعا كبارا وصغارا ذكورا وإناثا سلام الله مني إليكم أيها الإخوة والأخوات أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده caggal ne jettuɗen Allah julɗen dow nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam miɗon on calmina onon fof goto fof indem e yettore mum min guiɗori salminago ɓe tanim nelaɗo jooɗiɓe ɗo caggalam kamen jomiraɗo wi alquran innama yuridu llahu li yudhiba ankum rijsa ahli albeyti wa yutahhirakum tathira tano mu en yaltata aduna arboɓe ngari mbi ɗum caggal diine o noon kam sallllahu alayhi wa sallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha o aya ari arboɓe mbi ɗum joni noon ko jomiraɗo wi kam deƴƴi ha aya o jippi wa ma asalukum alayhi ajran illa al mawaddati fil qurba ala ko lamdimo on jomiraɗo wi ko wona teddungal a tani mum kam nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗum noon miɗen ɗumen calmin miɗen ɗumen keynena somi limi tan mi juumat saabu sirfaɓe hewɓe ɓen ɗon jooɗi noon saabu Chérif Jamal amboni jooɗi Cheikh Siddate amboni jooɗi Abdate amboni jooɗi a goɗɗo biteɗo Cheybani Tokaram a Chérif Ali sirfaɓe heɓe kewi dal gammo o dal machallah so ɗum yawti noon rentingol tan miɗen calmina julɓe fof ala mbo min goppi worɓe yo rewɓe min keynini noon ɓeɓe ganduɗa ko kamen jeeyi jamma o saabu kala ko jiiɗa ma waɗ sababu kullu shay'un lahu sabab sababu garal amen minen fof ɗo ko Allah galle Cheikh Ahmadou Ndiaye ɗi galleji garɗe fof galleji diine a sirfaɓe a galleji diine a galle Cheikh Aljuma galleji fof diine fof a oustasuji a imamuji fof hande gari ko sababu galle Cheikh Ahmadou Ndiaye eyyi ɗum ko Allah waɗi ɗum noon si on noddi min nototo on saabu siko on noddi amen siko min noddi on tan on nototo amen ɗum noon ɓe mbi joni fof mbi kuñu fey sobor gammere dengal leble lubon ɗum noon taki noon onon ko ñamli ɗon ko ni tan ɗum wawi wa te mami haalanmo noon Cheikh Saad Bou Hammed e Cheikh Saad Bou Jalawal yo on gandu on dañi probléme de o tante mambo jelluɗo saabu ayi ko woni ko bowo ɓuuri heew ɗum noon gande wondone ɗum ɗo ɗum wona ko famɗi te gande wondone ko Allah mawnini ɗum wona neɗɗo anani ki immore e guila Cheikh Saad Bou ɓiɗɗo Cheikh Ahmadou Ndiaye direct are Alhaji Cheikh Ahmed ha are ma ha are Cheikh Saad Bou Jalawal ha are mon onon ɓe ha are Cheikh Alwoli Ndiaye yo on gandu wonde ɗum wawa famɗo ɗum famɗotade ala Cheikh Saad Bou Jalawal mi haalnanmo gueɗel gotel mi wi'imo wondone gueɗe kala ko ganduɗa ko hina fayi hina immita Allah te hina waɗi kosgal hina waɗi junggo hina waɗi yitere abbite e jomiraɗo ɗum ko yiyata tan ɗum fayi
sabu ɓe taani mumen fof ligginono Allah hoɗo ɗumen hannde hunde hin ɓesde tan huɓɓu ɓeɓe taani mumen jogino fetlaaji fof hin tan ɓesde ñif ko gonga walla wona ɗum taki noon ma kana lillahi dama wattasal ma kana li gayrillahi inqata wan fasal ngande wondone oɗo jahma ko jahma mawɗo mbo Allah mawnini ko jahma mo ngannduɗa o jii Cheikh Amadou Ndiaye Cheikh Amadou Ndiaye wallahi siko on ngannduno ko liggini ko Cheikhna Cheikh Saad Bou siko on ngannduno Cheikh Amadou Ndiaye ko liggini ko Cheikhna Cheikh Saad Bou sonde Cheikh Aljuma Cheikh kam yo Cheikh Aljuma Ba yo gonɗo to Cheikh Malika Cheikh Mamadou Ali ɓe koɓe liggi ko e Cheikhna Cheikh Saad Bou siko on ngannduno tan ni ɗum wayi heew doole subaka Allah fof kala ɗe jiiɗon ke jeeya mumen hay siko on ji'ani ma on paas jahon ƴeewoyon ɗumen sabu ko tani mumen liggi ɗum te fotane mumen kamen tan gila ɓiɓɓe ɓe ha taniɓe ha waaɗiɓe ha almuɓe ha sikanaɓe fof kamen fof kala hen mo jiiɗa Allah teddinat ɗum teddin ɗum addono yo lakara sabu ko Cheikhna Cheikh Saad Bou yeydir ɗum attanoma ne laaɗo yeydir ɗum Allah sabu Cheikh omo ganduɗa kaw woni Cheikh Ahmadou Ndiaye mbo ari hande lobbude ganda ko du'a woni gonga mbo yeddi du'a fof a du'anaka du'a o kala mbo yeddi ɗum a du'anaka omo ganduɗa ko kam inum cellal a judde balɗe sabu ma yanfa'u an-nas fa yamkuthu fil ard te kam ko nafoore ɓolde kala haaju mo neɗɗo dañi so yettima Abdourahmane sa yettima mum Abdourahmane ka sa yettima mum haaju ma humtima kombo wawi won fof te ɗi haajuɗi humtata te on tinani ɓuuri heew ɗi tinɗon yaw gammu kala ɗo wawi won minen ɓe fof mba noddu amen hin waɗi gammu goto mbo tawi ɗum ko Maroc min noddi kam ko mbiɗa yalta Ndar o wi kam baɗam mbinomi ay o wi kam ƴewnam tan ɓeɓe ganduɗa fof waɗnam liste ala galle mbo ganduɗa omi kalanmi ɗum kammen pop ala mu en coɗɗo maaro ala coɗɗo nebbam ala coɗɗo ɗuman hon ɗum wiyete pomme de terre soble ala coɗɗo ɗuman hon ɗum wiyete meew ala hen ko neɗɗo soodi hina waɗi hen ɓe ganduɗa ɓa goto fof darnani ɗum ko hol sere ɗum noon ko woni ko waɗa ko dogandu ko waɗi ko lobbude ɓuuri ɗum heew ko waɗi ko galle Cheikh Aljuma Ba ɓuuri heew ko waɗi ko galleji diine fof ko noon nokku fof hina waɗi ɓe ganduɗa kamen noddat ko ɓen joganto ɗum jeehe boutique minen daara kam dogandu kam ko jeehe boutique Oumar Ndiaye tan boutique Oumar Ndiaye tan eyyi miɗa andi woɓɓe ni ko toon paayi wuro diine fof heɓe jogui adresse ngal ganduɗa ngo toon ɓe nokkayata ɓe gar arat tan nokka ndimda ha jondina jaaha ɗum noon neɗɗo sombo ɗum waɗa onon ne tonan ɗe ɗum Allah cellal a judde balɗe omo ganduɗa kawoni alaji daɗal o ala wuuri diine nga ala numéro mum gon ala daɗal o jooɗiɗo ala numéro mum wuuri diine gon ala ɗum fof ko alhajji ngajel ɗum noon alhajji ngajel yo Allah juhno balɗe mum alhajji ngajel yo Allah ɓoyni ɗum yeeso men alhajji ngajel ko titere men ko faara men mo neɗɗo mo ganduɗa o te wakaltake abadan yeeso ngo goppirɗa ɗum gon tawrata ɗum te so tawino ko sac mum somomo waɗano teddungal a tinata o gonɗe heddema tinata wonɗon o waɗnima an o kuccodirɗa mum teddungal sinanama tan ko an haali ɗum noon yo Allah juhno balɗe mum on mbeeɗi ñalande nde jarɗo ne weet poɗɗa hende ɗum noon yo Allah juhno balɗe mum so ɗum yawti noon ganden wondon woni ɗo tan ko Allah anelaɗo sallllahu alayhi wa sallam gande wondon enen julɓe woto hay goto serdu en ko enen jiidi yummo yo baaba belaɗo fof noon mbiya min ko kaari won ceernam ɗum neɗɗo fof mbo hen jogui droit
e so ndenɗe noon ceernam ɓuri ceerna ma ndene ɗe laawolam ɓuri laawol ma ɗum wona goonga neɗɗo ɗo ɗo jaggoɗa jaggo ha tiiɗa woto saboto noon ko goɗɗo jaggi te onon fof onon jiidi yummo yo baaba innamal mu'minuna ihwa Allah wi on te gande jiidigal islam ɓuri jiidigal ƴiƴam jiidigal diine ɓuri hewdole jiidigal ƴiƴam sa jiidi e neɗɗo yummo yo baaba o wona julɗo o wona kefer an kefer o siki tawi julɗo o maayi aronata ɗum ma julɗo addiye ronma ɗum noon jiidigal diini ɓuri hewdole jiidigal ƴiƴam gande wondone Allah noon o gonɗoɗo ko kam woni ɗo de immataka ɗo ayi ayatul kursiyu dembe winde Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum annabi Nuh jangatno aya o wallahi o wi mi jaɓi ala goɗɗo ko wona Allah la ta'khudhuhu sinatun gonga ala ko duuɓi mbawe e mum kam jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wala nawm da ari ha wala nawm kam annabi Nuh o darti ko dartin ɗum o wi e jomam ɗantaka ɗon tan o dari ɗon woni non ɗum kawis o wi wala nawm jomam ɗantaka o wi min de mami etta minne beeli mami wasa ɗanna kam annabi Nuh ɗo ɗo miiji ɗum tan Allah neli Jibril addani ɗum ɓocconde o wi ɗum yaha wi nelaɗam o ko min resdi ɗum de ɓocconde somo lamdimi ɗum ɓoccondam yo wettam ɓoccondam o jogui ɓocconde nde annabi Nuh joguinde 24 heures humonde ƴeewa 48 heures timmi humonde ƴeewa natoye 72 heures ɓocconde soɓɓiti ndiyane nde fusi ɗanima joni Allah hoorem neli ɗon ɗon Jibril o wi ɗum yahto to annabi o wi ɗum yo weeɗam ɓoccondam Jibril alayhi salatu wassalam ari annabi Nuh wi ɗum jomma wiya totta ɗum ɓocconde mum o wi ɗum mi ɗanima nde fusi o ruttito jomum o wima o ɗanima ɓocconde fusi o wi ɗum yaha wi noon annabam o wondon min Allah somi ɗanima ko heeɓi ko ɓocconde ɗum heɓata asmana a lesdi ɗum rentat ɗum noon gande on ko kam woni ɗo di imbataka ɗo kala mo mbawɗon yakor ma fiile a métreji 7 per kan ubbon ɗum ndungtuɗon ɗum heddodo on kala mbawɗo won kam te kala ko neɗɗo wawi on hollu ko wona Allah nelaɗo jikanaɓe mon o wona ceerno ko seytane min wi on noon kala ceerno jooɗiɗo hombo mom wi o tareka ko kambo ɓuuri o tareka wi ko seytani wona ceerno ko firti tareka wona mbiɗon ko laawol hongol fayi koto Allah sa wi e ngol laawol ɓuuri ngol wadde Allah wonti alleji ɗiɗi walla tati wadde wona nde inde Allah Cheikh Saad Bou nde totteɗɗa a salatu ala nabi ombo goɗɗo totta henne hombo tareka tottanma ɗo beeli ceerno o weeri jooɗo wiyaɗma inde tanum walla inde baaba mum ko tottanma inde Allah ko tagata hen salatu ala nabi joni noon mbiya nde inde Allah ɓuuri nde wadde alleji ɗi gonti ɗiɗi acci won goto salatu ala nabi o ɓuuri o nelaɗo wonti ɗiɗo acci won goto wata hay goto nahno andiri gandi mon ɗen ɗon gueɗe ɗum ko français wiyata ko ɗum fo ɗum wodani inde Allah fof nde ƴettuɗa gumde tan jaggani ganda ko nden inde Allah ko kamde Allah tottuma tariqa mo jaggoɗa fof jaggomo ha tiiɗa ganda o tariqa ko lawol tariqa firti ɗum tan ko lawol oran kala mbo woppani men jaaha daara sa waɗi a jaddi noon a waɗi saran bel saran hin jiggo oto so waɗi saran tan bone waɗa almudo ni so waɗi saran bone waɗa ceerno o ko wawma totti inde Allah salatu ala nabi on jii ceerno kala mbo yeddi ceerno jedduɗa ko Allah wi ko alquran wabtagu inda Allahi l wasila ko neɗɗo wawa hen diga kala mbo ala ceerno seytane woni ceerno ma
te kala mbo ala ceerno yahde to to Allah ki escalier ɓurɗa mon noon ko woman yettaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib ay kala mbo jooɗi caɗele ɓurte ma ƴeew hoore ma geɗɗiɗi heɗa ma a mankirama dewal ma Allah walla geɗel goɗgel ngel ɓernde ma waɗi añaneegu ayi eñan halkoto aduna halko laakar ɓuri bona aduna fof ñaw ɓurɗo bona bani adama ka gañaneegu rewti hen ko mawni kinare mawni kinire ke direct jayngol man takabbara wada'ahu llah wa man tawada'a rafa'ahu llahu ala daraja kala ma gan jafɗon noon Cheikh Saad Bou min noon miɗen waɗa sarande miɗo yawta tan joni kay yewtoɓe heɓe keewi gaccon hakke so neɗɗo teftima ko woni ko hoore nde wi hombo ɗum waɗa tante e ɗum gasata te affaire o koko renta kollitatmi on noon komin beltima galle Cheikh Ahmadou Ndiaye minen kala nodɗon amen min noto surtout min noon Chérif Cheybani surtout min ko min yiɗani ono hooram jiɗan ɗon kam koye mon ɗum ko Allah waɗi ɗum saabu maggal Darussalam ndo gandu peera ɗon addu otuji 14 15 16 te mbayri ɗon maggal ndo gandu ko de mbayruma nde min maggal tawa min ndo gandu i duuɓi fof ɗi garani ko min wasat ɗon won ɗi maggaluji fof ɗum tawtan miki miɗɗanni Cheikh Saad Bou ɗum andi ɗum noon min mbawa on yob Allah o joɓo yo Allah yob on haɗa anni homo mala ko kuccitaɗɗa e jeese mon Allah centnimi ɗum ɓe kala mbo huccita e jeese mo en kala ko toriɗa Allah rokkuma ɗum kala mbo yakori ɗumen ma addat aduna daɗa lakar ɗum ko min wi on noon saabu ko Cheikh Ahmadou Ndiaye tana mo en liggi ɗum ayi Allah bani adama bel affaire yi neɗɗo demɗo guerte hombo soñi gawri a yita ɗum noon Cheikh Ahmadou Ndiaye liggide ceerno Cheikh Saad Bou liggoɗɗuma nelaɗo ni goɗɗuma Allah wallahi kala mbo yakori ɗum a daɗata aduna yo lakara te onon tan Allah waɗani on ko ganduɗa ko ɗum weeɓani saabu ko Cheikh Ahmadou Ndiaye ƴetti ko to ceerno Cheikh Saad Bou ha han hoɗon ɗum jogui ala hen ko majji ha han hoɗon ɗum jogui ɓurɗa mon fam ɓe sukaɓe to ko ɓurɗa mo en famɗo mo lamdiɗa ko Cheikh Ahmadou Ndiaye ƴetti ko ceerno Cheikh Saad Bou wima anini ɗum noon yo Allah yaw ɓesde Cheikh Aljuma miɗen mi calmina miɗen mi jippina jippude tanama Cheikh Aljuma Ba an tan onon tana mon Cheikh Aljuma Ba ceerno Cheikh Saad Bou wi kala ɗo nder ɗo yanadam calminɗa mi immo Cheikh Saad Bou wi noon Cheikh Aljuma o wi ɗum an tan mbasmi okku ndigal ngara am sa a yettima kam sa a darima dowam min ceerno Cheikh Saad Bou mi immomi daro ɗum ta kala mu en hewɓe mu en ɓe cuusa yah ziyaroyde ceerno Cheikh Saad Bou wot mbino ɗum etino ɗum on jamanu hoore nde wakkilti hombo andi kalami ko yettiyaki Nimjat saabu so yettinomi Nimjat tan ceerno Cheikh Saad Bou immo min wi on noon ayi ko joni fof mbiyata ko waki mbaki jambour waññiwol jarati sey mbaka wawi e ñaan munu ko jaafoɗon kam miɗon ziyara onon fof ɓe yimɓe tedduɓe tan goni ɗo machallah sa ƴeewi tan o tante beltoɗa kala yeeso ngo jiiɗa tan sagama ngo ɓuranma woɗgo ngo ɗum ko Allah waɗi ɗum ayi helifaɓe tan jooɗi ɗo yo Allah jurno balɗe mon yo Allah humta haaji mon torima on kala mon koɗɗo hande jamma yo juul darɗe ɗiɗi qul wallahu had boli nayyi toron ɗon alhaji ngajel cellal a juutde balɗe wassalamu aleykum wa rahmatullah لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله
الله لا إله إلا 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 الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله إجاب بالديات الأربع وقد سوم الولاء مربعي يا بني سقاكم يا هلاو يا سوان دربنا وتسمعوا بكل جهة من الجهات وجدت وازلي عظيم بواتي في مشرق تلوت باسم الله تلوت للرحمن والإله جهاد الغرب تلوت بلا باسم الرحيم تمالا والبسملة تلوت للرؤوف والأدوف بجهتي وسمي بالجوف خلقت باب شهر من كل بلد باسم الحبيب والماني والصعمة خلقت باب شهر من كل أحد بقل وقل هو الله أحد دفعت شر الجن والأناس بصورة الخلاق هم وناسي جعلت نفسي بصاد الصمد والهاء والمين من محمد يا قدرة الإله بيني وبين ما يسوء به ضريني وعافي أهلي وعافي ولدي وعافي مالي وعافي بلدي بجسد النبي عافي جسدي من كل ما نخافته للأبد وصل يا ربي على الممجد بالجن والإنس يعني محمد صلى الله عليه وسلم. كان جزاك الله خير جارام شيرن شيخ ko mbimi on ko nani to nder galle to mi haalat ɗuma tante toranɗe Cheikh Saad Bou kerɗe toranɗe Cheikh Saad Bou on jalawal yo Allah jurno balɗe mum Cheikh Saad Bou o wooda guesa bremadde te noon ko heewi hen on ganda ɗum wona ɗo Sénégal on gonon andude bagɗe guese ɗe remata goto mon immoɗo yaha France walla yaha Italie walla yaha Amérique mi haali ɗum naani gallito mi wi on Amérique hini waɗa wuro wota nga ganduɗa hengue wi Ohio Columbus Ohio o meeɗa toon yaha hikka o yeehi toon min kawri toon Allah waɗi noon mbaɗmi ɗum présenté ɗon yimɓe gimmimi min woppi ɗum ɗon jahmi New York gartimi ɗo Sénégal Allah cennimi ɗum guila garmi téléphone ngaji dowam kala ke Cheikh Saad Bou wino amen Allah humti haajo barke alquran ɗum noon so neɗɗo hombo rema bana guesa mboolema wi ani bom on lobbunnaɓe mais seernaɓe fof poti hen welte te on gandu noon wondani on jii Allah Allah welete tan o wi ko ɗum tan ko ɗum ne ala ko neɗɗo wawi hen noon haɗa andi hombo woni hombo jurmami biɗo hombo haɓa ko Allah waɗi ko on yurmini ko on jar yurmo saabu a yii so haɗa bonna ko Allah fewni haɗa andi hon ɗum wayi ƴettude essence juppaɗoma dow jayngol essence a yuppi ɗum dow jayngol hon ɗum wata ɓes taw ko
ko noon kaalowo ko boni omo ganduɗa o ko Allah ñiɓi ɗum ta yiimɓe garɗa aduna addarani paɗe ala ko wawi rokku hoorema on peeri tan garɗa aduna addori paɗe mbimi ɓuuri famɗo eyyi joni noon Allah adda baccugel mum waɗa mum ko waɗe mum ko loo mum ko looyi ɗum ko darɗa an ɗam mbiya a tawtaki ɗum coono aranima te cancer le cœur waratma assalamu aleykum Cheikh Sadou la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu سألنا رجدال وليل جدال وهول رجال هذه نرد بقاي فبوسا وسقا له برجال قدات الأمر ساتي أمري بسيدي وعمري وقيت فيا زيم الأرض جل وأتبعك يوم سبيلا دلالي أبي مدرائب ويامل غيب لمن له سبلا سبابي إن تمروا منون ببالي دارك دليل وزاد قليل وإبليس قيل فيا زيم الله جل وأتبعك يوم سبيلا دلالي أبي المدرائب ويامل غيب لمن لا أسيب له سبابي راسبي يكر وما إن تمر منون ببالي دارك دليل وزاد قليل وإبليس سقيل ولكن ربي عظيم النوالي ويا ذا الجلال ويا ذا الجمال ويا ذا المعالي أكون دوني ولا تسلمني ولا تذلني بسوء
سؤالي والرجاء ومنا الدعاء ومنك لطاء فهب لي سؤالي فأنت رجاء ومن الدعاء ومنك لطاء فهب لي سؤالي والرجاء ومن الدعاء ومنك لطاء فهب لي سؤالي يا عدتي يا أملي فاهدرني عند أجلي ونجني من وجلي وصوت ذلك الصمد وخذ إليك مقودي وأد داي ويدي وأهد النهو رسدي ونجني من النكد أمو بذلك البني ثم جميع المريدين وابن هنبل الأمين ونجني من الوقع ساد أبي العالمين مستسفئا من ظلمي إذا انتهاء كلامي يوم الجحيم من الوقت. السلام عليكم ورحمة الله. شريف سيباني قال قول مسافر سبو مسانتو تدي ميكرو إذا قمو قمو شيخ أحمد نجاي قمو سادي بو شيخ أحمد نجاي قمو على جهنم سادي بو شيخ أحمد نجاي قمو لبوت te gammo ko gammo rasulillah musidɓe ɓe wullaɓe on ballat en ɓe jalta tawi so Ahmed Sarr ɓe innama ɓe golla ma ɓe gollu sabu Ahmed Sarr ɗum ma inni Serif Seybani tano mon ko rasulillahi tano mon ko Fatimatu bintu rasul tano mon ko imamu Ali akhir rasul sayyidil kawnayni wa shihrihi akrim liza wa zeyni Serif Seybani kala mo anden tattañi onon jiɗi onon ɓuri ɗum tadora akhu Ja'farun wa zaka fakhrun wa huwa li khirati nisha'i shihru on woni tano mo rasulillahi hoɗon gandi haydara ɗum wona yettode sirifeɓe wona haydara ɓe jetta haydara ko ɗum ko Allah waɗi ko ƴiƴam mumen taki tano mon aliyu yimra haydara ana allazi sammatni ummi haydara درغام آجام وليس قسورة أبل زراعين سديد القشرة على الأعادي مثل ريح سرسرة كليس غابات كريه منزرة أكيلكم بسيف كيل سندرة شيخ سعد بيك رسول الله كان سجاعا كالأسد قد زهرت يوم أهد يوم هنين إتقهد منفردا إلى الأهد سريف سيباني تانو من رسول الله جنب ريقال من اتوس المن جنب ريقال إمام علي اتوس المن وايم بارود دول رسول الله شبي دول إمام علي شبي إمام علي غور كدا النحو بود يجي جون بيتش جاهد اون دني حسين حسن هندل تدو كان سجاعا بل أسد قد زهرت يوم أحد تانو من إمام علي اتانو من رسول الله فاطمة بنت رسول كاين لا يفهم انا انت بدعة مني انت بدعة مني انت قطعة مني انت قرة عيني يا فاطمة لا يفهم فاطمة ان كهتر ايجامام كهتر غورنمام كانديام جيتام كفتشرام كتاجل جيت ميغل امان فنا كوني كمين يدما اون داني حسين حسن او داني زين العابدين يتم اهل بيت رسول الله هنجل أنا سيرف تجي سيرف فما جيدا وانا تانجول حبورت وانا تدبل حبورت سيرف بنا تانغاري سب رسول الله عليه تان دم بنانين هابري كدي سيسابه هو العبر ابن العبر بر إلى أبي البصر
مسلسلا ممن سجد سنتوا ويك لك الفضل يا سيد المختار يا من معاذ الله لأنت إمام رسل كأنهم تلاقوك في إسرائيل وكل قد سلا قد لبست ثياب المجد والفضل والأولى وفيك من الأخلاق ما عجز كله تباويك نلا صلى الله عليه وسلم an ɓuri ɓe dow an ɓuri ɓe lees an ɓuri ɓe ko suuɗi an ɓuri ɓe ko feeñi jamma l'isra wal miraj a fotte annabaɓe 124000 ɓe kettiti keyci ma ɓe juuri cheikh sadbou wi gonga muɗum jaalahu imami rusulihi l kiram fi masjidi l aqsa wa fi kulli maqam cheikh sadbou wi noon ɗum taki wi yaqulu sadu abihi نجل فادل قولا جرى زير لا زير ولا فضل إني أحب رسول الله بن شيخ نوندو هو سيدنا حبا تقاصر عنه المال والولد وليس يبلغ معشار محبته حب الغواني هو لها الجد شيخنا شيخ سعد بوينو وي من دي يدني بونومي يدي اني بونومي سخناجي ene ponnomi jawdi ene ponnomi deyal cheikh sabou yokomi hen ɗon yidde rasul sallallahu alayhi wa sallam sin tuba wi ɗum gonga ma nafsi wa dini summa ahli wal walad wa maskani laka wadi'atul abad sherif seybani tano mo rasulillahi sherif seybani tano mo rasulillahi kay ɓuri kalam wona kamum sérif seybani tano mo rasulillahi kay allah yekkite dow foof en allah wi julɓe ɓe alquran laqad radiyallahu anil muminin is yubayi'unaka tahta sajara fa alima ma fi qulubihim allah wi mo julɓe ɓe alquran muhammadun rasulillahi walladina ma'ahu ashidda'u ala alkuffari ruhma'u baynahum tarahum ruk'an سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزرع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما صدق الله العظيم. بسم الله. على مي أندادو. Nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam drapeau islam di yilbinde omo andi ala bawɗo mo ƴetti ko wona ɗiba mum Jafar Tayyar wallahi o wi mbo cas jonge ñaama ngo nge taƴƴa o wi cas jonge nana ngo nge taƴƴa o ŋatimmo o yekkiddaɗo ɓe yeɓtaƴe dande nde ɗum yeɓtaƴe hoore nde Allah waɗan ɗum bebji ɗum adde Jafar Tayyar wardi o wallahi o diwi diwi nde diwi ɗin ɓen bibji ko kamɓe wardi hay froɓɓe haaɓi kuuɓe o sippi drapeau o yaasi ɗiba mum nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam on yawti Seydina Jaaski wi cip di Jaasi Islam wi cip nelaɗo homo andini ki jaasini ki ɗiba mum o min Jafar Tayyar kam e jiiɗi yombo yobba kam jeejiki ɓesi wawa ɗum wi yah ƴettu ki jaas o wi ɗumen joni noon hono mbaɗanmi Jibril alay mo wi ɗum jomiraɗo yimma wi ɗumen wondone kala mo en jittuɗo ki e nder wona ko ko an jeeyi est ce que o ɓokini immi fooɗi hori Ousmane fooɗi hori Omar fooɗi hori Seydina Ali en Babou Amen Daagui dusne ɓeenu toksuru waɗi heen jaski tawi akhou rasoul Jafar Tayyar aqida Seydina Ali ene jiidi yummo yo Baba wallahi
nelaɗo wona tana amen tan gande ɗum wallahi ko tana amen ko babo amen wallahi hoɗo wonori babo amen abdallahi jibin ɗum abdallahi yo abi talib jibinɗo jafara aqida seydina ali jibimo yo babo wallahi ɗon ko wonata wona babo wallahi taniraɗo noon ko seydi hasan hussein o zeynabou ɓi babo resi ɗum ɓiɗɗo jafar tayyar abdallahi wiyete on inniraka babo nelaɗo wallahi ɓe dañde afa mumen ɓe gennori ɗum seydina aliyin on woni aliyin sahir wallahi mi haalanma noon ka andan min ko jangge ñaama ko jafar tayyar senganade ko seydina ali akhiyartu Jafar Tayyar heedimi ɗo seydina ali yen heedimi ɗo est ce que jom drapeau islam heedi ɗo jom jasir islam heedi ɗo est ce que somi welami bakko ismi bakkata ndeysan minen bakkatma ngol rang o 50 kilométres jottoɗen Nimzat Salihina rawda Cheikh na Cheikh Sadou waajo o de wiya hoɗo jeeyeɗa o wi komi alaɗo jeeyade hoɗo jeeyeɗa o wi alaɗo jeeyade لست سازلين ولا بناصر ولا بتجاني ولا بقادر بل للمربي حبه يسفي القلوب دواؤها في ظاهر وباطن وخيرت على من أندان وخيرت صعد أبي أخسي wadde Cheikhna Cheikh Saad Bou joom Nimzat ak Salihin o pewnoɗo tanum Saad Bou Abdoulaye fewni tanum Saad Bou Hammed fewni tanum Hammed Saad Bou Cheikh Ahmadou Ndiaye hamba dañ gammu bay haw Cheikh Saad Bou Abdoulaye Cheikh Ahmadou Ndiaye suusi kay woni jammal jamonoji de Cheikh Ahmadou Ndiaye falgata frontiére yaha wonduya Cheikhna Cheikh Saad Bou nder Nimzat nden hewɓe gandane beeli kay woni yesfil qulub في ظاهر وباطن ndeke Cheikhna Cheikh Saad Bou Cheikh min wi'a an kam o ko gonɗa yim beeli ka tidiane walla ka qadir walla ka sasil walla o wi ɗen gueɗe fof ndeke hen ko gonni min dal gorko goto joguimi ganduɗa ñabbuji ɓerde kam kay wawi hen ɓe mbimo hono wi on dal mi haalan taw is noon silsilatu tawarasat min waridini wa ila nabil muhajir o wi on dal sa sukki e tanum kaari ɓi kaari ha mbiya mouhammadou rasulillahi on woni Cheikhna Cheikh Saad نم تكسر سيد الخير سقيت الغريق في البحر الذنوب في لحظة العين من بهر الكرام إن قيل طبيب لأهل سقب شيخ سعد بو فأنت طبيب لكل سقب شيخ سعد بو عبد الله ساي أوبيتال ميرسي بيبي ميرسي فو وات هيد أو كوست وات سيفو أو كجيتي أو ككير أو كريد أو كهوري أو كسوغندو شيخنا شيخ سعد بو نون نيو رك نيبوج الفوف كام شيخنا شيخ سعد sika tawima haɗa wopodiri Allah haɗa yari haɗa mandili haɗa yakki ha yimɓe mbikka neɗɗo sabar Cheikhna Cheikh Saad Bou jagguma natnuma nder gueji woppuma ha laaɓa ceer wattuma wali goppa jaaha ɗum tagi in qila tabibu li ahli saqam fa anta tabibu li kulli saqam so an mbiyama docteur ñawdowo kullu ñabbu mbiya Cheikhna Cheikh Saad كذا النسب كذا النسب جعلني من نسل دامات والأولياء كلهم ليساده بأنني قرب الورى بدا بإذ كلهم سقيتهم من مزرابي وأنا ما بياني من أمتي أذكارهن وسنتي وأن من بايعني ياس البشر مستتر بيننا غيب بك بالفراد لا يرانا إلا كارب البصر لأننا بمبوي لأننا غيب في غيب وفي حدث Cheikh Saad Bou wiki minen siri fen ahlu bayt rasulillah Cheikh Saad Bou hay goto wawa amen andu si wona muta geeci Allah he ha ganduɗa Allah sa yalti gandami sa ɗum wawa amen andu ɗum taki wi an jogueɗo peesirgal ma haɗa mengodir yimɓe an jagga o sirifeɓe haɗa tegadir haɗa ɓe sirif kaari e ceerno kaari Cheikh Saad Bou wi ka an dañjo jakkaɗa sirif peesnirtake haydara Cheikh Saad Bou wi non Cheikh Saad Bou wi so haɗum waɗanno darta gacca sa accani yakkoto
li annana ghaybun fi ghaybin wa fi hadar ko min birnini e nder birnini Allah e sawawa andu birnini Allah wa amen andu min ɗo Bamba idori alhamdulillahi alladhi li wahab on alhamdulillahi alladhi li wahab de gasnoyt e ko wi wa anna man bayani min ummati adkhalahu Allahu na'imal jannati Cheikh Sadbou kala mbay taaɓi ha tottodirɗa am junga min Cheikh na Cheikh Sadbou mbadduɗen mo baaya dañi place toga aljanna Cheikh Ahmadou Ndiaye wadde baaya mo Cheikh na Cheikh Sadbou Serif Seybani ke ɓe mbi Khalid Bade yimata o wi koko ɓuuri ko hawn e Cheikh Sadbou e Cheikh Ahmadou Ndiaye wa ajabul ujjabu fil buldani takhalutil admani bil jusmani Serif Seybani ena andi Serif ma minna Haydara togo Darou Mouhty yo Allah ɓurnu mballimo o feeri kam wi Ousmane mbimi ɗum nam o wimi kala mo Sikki Sadbou fiilitano ma mehlol wi ɗum wimi son jodde wima Cheikh Sadbou wat nittano am ko feera waɗan gorko mbimi ɗum wallahi wimi ko ɗum gonga wimi heɓe fof Cheikh Sadbou waɗaniɓe ko goto hen fof Cheikh Sadbou waɗanima ko ganduɗa ko hay goto ala ɗum wiɓe si noon ko waɗani ko Cheikh Ahmadou Ndiaye ɓuuri wat efficace a wi ɗum ɓuuri wi fagga ndeke Cheikh Sadbou Cheikh Ahmadou Ndiaye nawno ɗum ko Cheikh Sadbou beele arta daña Sadibou Cheikh Ahmadou Ndiaye il woni Cheikh Ahmadou Ndiaye wi Sadibou Cheikh Ahmadou Ndiaye amboni wa e nder ɓeɓɓe Cheikh Ahmadou Ndiaye nena annabi Yousuf wa e nder annabaɓe kala mo wona tano Seybani en annabi Yousuf faɗɗuma annabi Yousuf ne faɗɗi ɗum tan ko rasulillahi wadde Sadibou Cheikh Ahmadou Ndiaye il woni Cheikh Ahmadou Ndiaye wimi noon o wimi comme Yousuf tan min wi ɗum hono Sadibou Cheikh Ahmadou Ndiaye wano wimi Yousuf ndir annabaɓe woni Sadibou Cheikh Ahmadou Ndiaye ndir woro Cheikh Ahmadou Ndiaye Cheikh Ahmadou Ndiaye ɓeɓɓe mun kala garɗa ara ƴeewa es ñande Sadibou Cheikh Ahmadou Ndiaye ari fajiri o Cheikh Ahmadou Ndiaye yalti jama yoyni suudu ndu yi hoore nde o woyi yeehi ina andi Cheikh Sadbou arti nder Cheikh Ahmadou Ndiaye fotnani Cheikh Sadbou tagore te ina andi Sadibou Cheikh Ahmadou Ndiaye kay foti waw ar adda Hammet Sadbou Cheikh Ahmadou Ndiaye o darna gammuƴe jammaji hono gandi Hammet Sadbou ko bahru zakhir fi la ilaha illa Allah ko Cheikh Sadbou wino ko wa alam bi anna jannatul irfani yurisuha zicruka bi lisani ɗum alaji Hammet Sadbou waɗi wufde konngol la ilaha illallah ina jaala rasul sallllahu alayhi wa sallam ha Allah subhanahu wa taala waddi ɗum e moƴƴuɓe waddi ɗum e salihina en hoɗon gandi alaji Hammet taqiyullah premier khalifa Cheikh Ahmadou Ndiaye wilaya mun ga Allah si raari ɓinguel muñum Hammet Sadbou Cheikh Ahmadou Ndiaye o jaggi mbay hawanaɓe haƴirankoɓe koreji mumen o wi cukke Hammet Sadbou o wi Hammet Sadbou darnu gammo ene andi wilaya Hammet Sadbou ko Allah ene andi o jaggata ko yakkato darnata ko bonat wondata e bonɗo hay goto wonata mun bona kala gonɗo Hammet Sadbou peewa ɗum taki alaji Hammet taqiyullah darni gammo noddi alaji Hammet Sadbou ha ari o noddi sidati Cheikh Ahmadou Ndiaye ha ari o waddiɓe yoɓe ngar e nder mbay ha ɓe ñippa gammo alaji Hammet taqiyullah ko waliyu ina andi ko arata ko yeeso mum yo ko yewti caggal o nokki leydi totti alaji Hammet Sadbou wi ɗum ya darnam gammo alaji Hammet Sadbou ari ɗo nder mbay ha darni gammo guila nden hitande foof nena Serif Seybani mbiyen o gammo ɓuuri wel o hitande foof o gammu la ilaha illallah hitande foof o gammu hoɗomo rondi ko noon hañade yowmal qiyamata saabu ko liggey Cheikh na Cheikh Ahmadou Ndiaye hoɗon gandi fulɓe dañde ko fotene Cheikh Ahmadou Ndiaye daña ko fotene Cheikh Aljuma Ba daña ko fotene Cheikh Mamadou Ali daña ko fotene Cheikh Malick Ka daña ko fotene Cheikh Mamadou Ngueji hoto fulɓe ndondi Serif Seybani minen talibaɓe mon fulɓe somin tiɗnima fotene segene somin maayi minen fof min jaal jam somin maayi minen fof min jaal jam sabu ko waɗi ɗum ƴewɓe yaha ɓe ga Cheikh Sadbou ɓe nokki toon nokkande ndede ɓe nokki ɓe gadde ɓe carinde nder foy ɗum taki ƴeew ko makni ko ɗerɗe mbay hawanaɓe haɓe jiiɗi Cheikh Ahmadou Ndiaye woni ko Bachir Wulu Malik wiyatno ko fa ya ajaban fullanan tashat uquluhum bisimi buruqin min hawaki lawami atawka hayyaran muhtiina min zaman lahum jafaranum taldazi wa madami Bachir Wulu Malik wi aye pulɓe kagama fulɓe kawama sabu ɓe jani Cheikh na Cheikh Sadbou o wi pulla tan tawata nadere lekki ene rimti ene haɓɓi base muɗum hendu ene yewra kala banggue ene tawa ene teddinma tawa ɗum ene feewi fewnuma
tawa ɗum ene moƴƴinma wiide Cheikh Saad Bou naati Sénégal basino won mo mbaɗi wi mattere wotere wi tawi e ɓerde Cheikh Saad Bou ne yani e ɓerɗe fulɓe he Sirif Jamal Jazbaba Allahu akbar kawis woodi e fulɓe Sirif Dial o kala ɗo ko Sirif tan Rasulillah o wi haqqillaji fulɓe cooyi haqqillaji maɓɓe jalbi ɗi mbarqi ɗum woni ɗi mbarqi waame wañande annore loowinde e ɓerde maɓɓe tawa immori ko Cheikhna Cheikh Saad Bou gamu mbay haw noon ya Allah waawi yo Allah teddimon ɗum kono VIP de dowme o boy Cheybani fuɗɗina wor ko mbi ɓesge hawange laƴarge cojjunge fof naɓoto ñaagal dentagal commune Mbour dentagal commune mbay haw gila debbo a gorko ala waɗa ɗumen jaam te wallahi ka moƴ te wallahi ka teddu ay jalwa o wallahi Hamed Saad Boy o gammu baba haɗata ɗo bah mum walla no goon ndin ahdi noon hene jaggim har ñalla fani ɗo onon noon kono moƴƴi haray woni lobbunna ko ɗum goni onon goni nebbama men son gara tan min nimta wallahi son gara min nimta aljuma yo Allah ɓoynu babam yo Allah ɓoynu yasa men mbiɗa salmin noon kala gonɗo haɗa woni mawɗo hayranke haɗa woni mawɗo Bakar Naɗi haɗa woni mawɗo Diala fof mon salmin tena de ɗum koko jariña ɗum koko jariña gamu woodi nela ari bayflop nela ngari ene hen mbawi jiid forage mbiyaka ɓuura ka wel ndiyam yahata ɓuura ka ɓuɓɗoñ tan fof nok laaɓi Allah sa ƴetti tiwo naɓɗo koyɗe alpha ƴeɗɗa tiwo naɓɗo bouteille hendu waat koɗam gootam ɓuura ka ɓuɓloñ tan laaɓi ɗo fof laaɓi Allah wi gonden laamdiren deedi jiɗa hakkude amen eɗen ɓeyni noon Allah wi Qur'an hubbukum fardu minallahi mbeɗa salmina galle ceerno Amadou Niang bawa Amadou Samba Diayla assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu إخوة الإسلام والإيمان والسنة أبقاكم الله أرباب الهداية والعون والمنة ومتعكم الله بهذه اللقاءات التي تستخدمونها في تقوية المحبة وبارك الله فيكم بحضور هذه المقامات التي من رياض الجنة عدة بجاه من قال توصلوا بجاهي فإن جاهي عند الله عظيم إن شلمني إن جوريم إن كسدتني كدي المداغل من حال دو ما سات so wonana yamirore nde en kalata sabo shérif men bam men haali fof sinno kono sago men ko hettade nde ɓuranto en kono noon almudel kadi so nelama foti ko dogde ha paɗe mum taƴa Cheikh Aljuma mbo Cheikh Hammadou Ummul mbo Cheikh Aljuma Ba min ciyarima min tottima jipporgal ma ko mbiɗa ko yomi eto hay somi wawama mi eto kono noon jonde mon e gueece mon ina taka kadi almudel suus haalde mi salmani bandiraɓe fof noon mi idoro salminandu khalifa meɗen tano meɗen Cheikh Eli Wali mbo Cheikh Ahmadou Ndiaye e dendagal ɓeɓe nuli ɗo imam men mboni jooɗi bam men Sadi bo mboni jooɗi gorko moƴƴo gorko tedduɗo gorko juulɗo gorko jankaniɗo Allah ina seedi onon mbay hawanaɓe oɗon jogui ceerno holko yewate e ceerno holko darate e ceerno iza alimta ilman falyura alayka alamuhu wa sakinatuhu wa simatuhu wa waqaruhu wa hilmuhu Allah waɗi ɗum e makko deeƴal e moƴƴere e wonde ceerno
e wonde neɗɗo jankiniiɗo. Ɓeeɗo jeyaaɓe Allah wallahi ko yimɓe moƴƴuɓe. Babam gorgui mi salmanima, simi limi tan mi juuma. Babam Jalawa gorko moƴƴo mbo ganduɗa so fottema cikkata ko an tan yiɗi. Ɗum noon wona min tan heedani ɗum, meɗa wondi e jiknaɓam babam tokoram Siley Oumar Bayal, Abdoul Oumar Bayal e mawnam Abdoul Harouna Ndiaye. Ko ɓeeɗo ummi lumbol e nelal kadi Alaji Malik Oumar Bayal etade kadi lomtade ga, kono jemmo hemba saɗi hande haalde. Ma taw mbawɗen ƴettu koye men cuuten etoɗen tan paatena almudagal he. Kono dendagal ɓe wonɓe ɗo fof, debbo gorko kurko e mawɗo fof calminama. Babam Ali Sadio ko an woni sababu lumbol e mbay hawa jokkodiri. Alhubbu khaydun min khuyutillahi yarbitu llahu bihi afrada alamil insan. Sa wi'ama walla mbi'a afrada bayna lumbol wa mbay hawa ko yidde garayol e meslal gongol hakkunde mbay hawa e lumbol. Goto mumen fof ina ittani goɗɗo gueɗal, ina yiɗani goɗɗo jam, ina ɗum hormi, ina ɗum totti hurum muɗum. Jemmo o noon ni no mbo way mbo wawani waswa, saabu hombo innira jemmo o bam men Abdourahmane, gorko moƴƴo juulɗo tedduɗo, ko haala ko mum ko ɓuri ɗum ina muɗum. Neɗɗo moƴƴo jankiniɗo tottirowo saabi Allah. Ɗum noon wadde ko mbinomi ko iza alimta ilman fal yura alayka alamuhu o wa sakinatuhu wa simatuhu wa waqaru wa hilmuhu nane makko. Kala jiiɗo mbo jiita makko almudagal, jiita e makko ko deƴere e moƴƴere e wonde juulɗo, ko ɗum tan neɗɗo sohla. De Allah wi nden innamal mu'minuna ikhwa, wi tan ko fa aslihu bayna akhwaykum, moƴƴine hakkude moɗon. Kono noon moƴƴingol ngol ko tinodiren, fali ihtiramu man yasilu bihi yasilu wa tarkuhu bihim fisalu munfasil. Alay saggo ittodiren gueɗal, tottodiren hurum, totten seren ɓeɓe gueɗal mumen. Cheikh Aljuma mi salmanima, ka neɗɗo moƴƴo, kala ɗo tawɗami komi almudel ma, kono noon tottatami ko gueɗal ɓiɗɗo, saabu kala ɗo tawɗami aɗa farnarami ko almuda kay farnaratno ceerno mum, kono annene ka farnaratɗomi. ɗum noon mi yettanmo mi duwantomo yo Allah juutno balɗe ma. Ko mbatta ko leñol fulɓe he aduna o fof yi ɗum. Wa man lam yuqallil waqta ihtiramahu lmufaddal tastafidu minhu lkasira min alfawaid. Neɗɗo sika woni e saaha ma a gollat hen beele sika a yeehi yimɓe ɓe inama ciftoro. Innama almar'u hadisan fakun hadisan ba'dahu ma wa'a. Neɗɗo fof ko yewtere caggal mum, wadde noon eto wat effort beele sika a yeehi yimɓe mbawa yewto ma ko moƴƴi. Se en jii tanto o yorrini tano men Hammed Sadibou, yo Allah ɓuuɓan ɗum. Ko liggotono ko nder leñol fulɓe ɗum humpani hay goto, ko ɗum addi nde jonde woni ɗo ha joni. Mi salmani mawnam Djibel Demba Sadji, kam joɗaniɗo monsieur le maire e dendagal ɓeɓe wondi foof, neɗɗo moƴƴo. ɗum noon enen almuɓe mbatten hakkillaji e seerenɓe men. Ceerno men oɗo woni baabo men Cheikh Seybani, Allah ene seedi en potat wat organisé nokku mawɗo ko wayno wona grand théâtre en, ko wayno Cices en, walla wona ɗoɗo Sonko watno heccangi en haalan. Par ce que ko haalata ko koko nafata leñol ngol, koko nafata julɓe, te ko goonga haaldirta ɗum, te ko noon ɓernde nde haydara ala hen. Ko noon foti wonde. Enen almuɓe noon, ya talibal ilmi muridan naylahu fa azzim al ilma wa azzim ahla fa azzim al sheikha fa min ta'zim al ilmi ta'zimu zawi ta'lim. An almudo jillotoɗo enen fof ko en almuɓe, saabu ceerno woni ceerno men o mbo ɓurɗen han yakoro oɗo bas woni Cheikh Ahmadou Ndiaye e Cheikh Aljuma Ba en okki ɗumen koɓe dañi koko almudagal. Hono tawno men iliwol wiyata kala wona almudo ɓurma gonga mum. Kala ko mbawɗa wona aduna
te wona almuuda a waɗat échec wadde noon sa woni almuuda jillotoɗo ya mawnin gandal mawnina joom en gandal holɓe goni joom en gandal woni wona Cheikh Ahmadou Ndiaye en wona Cheikh Aljuma Ba en ko ɓe jogui gandal ɓe goppi ɗo gandal hengal hutore hengal naftore sayi ngal taabal ala maɓe keɓɗo 35 ans walla 40 ans kono kala mo en jekkiɗɗo konngol mbiya ko o ɗum ko alhamdulillahi ɗum noon enen bandiraɓe ko dañɗen ko weeɓani ko dañɗen ko koko mawni woni ɓeɗo koode ɗiɗi Cheikh Ahmadou Ndiaye e Cheikh Aljuma Ba holko rokki en ɗum Cheikhna Cheikh Sadou yo Allah tasena barke makko bandiraɓe mbatten hakkillaji e koye men wa min aljayyidi an ya'lama hadha aljilu anna alhayata tamurru bi taghyirin kabirin aduna o yi en pertu pinen tinen tinten woto ndiga naɓor en enen en dañi fof ala ka mankiro ɗen wadde woto en jaɓ neɗɗo ina en bifto ko e laawol gonɗen laawol siratal mustaqim woto en jaɓ hay goto bonnana en saɗi gonɗuɗo needi e neware kadi emin gaccino hakke hana feewi yekkitiɗo kongi e holko addana men yekkitiɗo konngol ko Alaji Abdourahmane Ka Ngadiel neli amen e nder bandiraɓe he e nder leñol ngol o waddimi e délégation mawɗo ummiɗo to ko beeli heela Alaji Ngoji Ila Ka mawnu e nga Demba Jimbo e Isa e Ali Mbar Isa Ali Mbar e Dadal Muso e mo ganduɗa kam woni Yera Mbar e Sammuya e Gorgui Ali e Djubo Ila Ka ɓeɗo Ngadiel neli yoɓe ngar ɗo ɓe kawrita e oɗo jamma e Ngadiel noon o wi omo jogui weltare mawde en calmini khalifa men Cheikh Ilwoli mbo Cheikh Ahmadou Ndiaye en calmini Sérif Seybane e julɓe Allah wonɓe ɗo foof e mo ganduɗa an woni Gorgui Malayni mbo Cheikh Ahmadou Ndiaye Ngadiel wi omo sehnuma omo sehna Sérif Seybane omo sehna Cheikh Aljuma Ba omo sehna julɓe Allah hawruɓe ɗo foof wona Daoud Alel en omo sehna galle Koyli omo yetta bandum en ɓe hana feewi leñol mum ɓeɗo mbay hawnaɓe o wi on mbaɗani ɗum ko mawni o ɓuɓni ɓernde muɗum o weltinima on hana feewi o wi neɗɗo meeɗa ɗum waɗande ko ɓuri ko mbaɗan ɗum ko o wi gandon omo yetta Allah omo won yettana Allah ɗum o wi yomi sehnu ɗum on kono onon koreji Ngadiel Ngadiel wi omo sehnu on onon leñol mum onon bandiraɓe mum omo yetta hana feewi galle Cheikh Ahmadou Ndiaye kam Ngadiel o wi omo yetta Sérif Seybani omo yetta Cheikh Aljuma Ba Hammadou Oumou omo yetta kala mo ganduɗa oɗo jamma are hen o wi o dañi weltare on mbaɗi gammu Alaji Ahmed Ngoji ana ɓe gonduɗa ɓe Alaji Ngadiel omo yetto on hana feewi Alaji Ngadiel noon Sérif Seybani haali neɗɗo moƴƴo joguiɗo jikku joɗɗo sa are Ngadiel a wi ɗum a warni kaari ko moƴƴo o wima alhamdoulillahi rabbil alamin sa wi Ngadiel kaaride haali ko boni Ngadiel wi subhanallah sa tintini Ngadiel kew Ngadiel ara teddinma si Ngadiel waɗi kew tintinma kew o sa ari o teddinma e jikku muɗum komo jikku joɗɗo ballowo balle mawɗe kono kadi cuhrowo julɓe neɗɗo waɗo haal e Ngadiel ko on kalane muɗum kono hammen Ngoji Ngadiel wima ko mbaɗanɗa ko o dañi hen weltare mawde
e délégation mo ganduɗa o gadjel nilimo mbo ari ɗo mbo addi 1 million pour tottude Alaji Hammet Godiou onon ɓe ganduɗa ɓe onon goni e délégation innirɗum ɗo nder oɗo jamma omo yetten noon miñum ha no feewi alisaji darema darde mawde yaɓɓi hen kosgal tingal o wi si wawino kam o hoorem o ummoto ara rendam moɗon oɗo jamma kono noon si tawi o waɗi délégation o waɗi hen mawni mun ɗiɗa ɓe jiidi baaba on délégation hay siko ari nene wawa waɗa wat koɓe mbaɗani ɗo omo yetta koreji mun beeli helnaɓe ɓe ganduɗa ɓe so ummima ɓe ummo so wi ɓe jooɗe ɓe jooɗo te koɓe hilifaɓe muɗum o wi leñol mun ngol tampinani ɗum hay ñalawma goto e Dialawa gadjili omo yettuma ha no feewi wi an e Saidi Bou Hammet yim on haalan ko jettuɗon ha no feewi kadi ko waɗa ko ɗo ɗum gandon kam a boni hen jamma e boni hen ñalawma ceerno mum ko Alaji Hammet Saad Bou te gadjil e jiknaɓe mum foof hay goto meeɗan nan galle mumen mbiɗa Hammet Saad Bou ceerno tan mbiyata ko ɗum ɓe goni jamma ko ɗum ɓe goni ñalawma e omo awi tawi jiknaɓe muɗum yidde mawde hakkude mumen Alaji Hammet Saad Bou nde ganduɗa nde kam ko nden o rarata hande omo ñagano noon kala mo ganduɗa Allah addima ɗo kala ko ganniɗa ɗo yo Allah waɗanmo ɗum e ko ɗum woni ko gadjel winnoyimi haal kam gadjel o haalino ko ɓuuri ɗum kono noon hoɗon gande keji ko hoore gadjel ɗum heeɗani e hooram allahumma salli ala seydina mouhammadin. قال الله تبارك وتعالى في الحديث القدسي الجليل وعزتي وجلالي يا محمد لو سلكوا كل طريق واستفتحوا علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا خلفك يا محمد وعزتي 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 وجلالي يا محمد هذا هو الحديث القدسي الجليل وعزتي وجلالي يا محمد لو سلكوا كل طريق واستفتحوا علي كل باب ما فتحت لهم حتى يأتوا صلوات ربي وسلامه عليه يبرى تبارك وتعالى أوي يوندري دولا يوندري كتالا يوندري توغالا دنداغال كتاكميكو siko ɗum waɗi délégation ɓe mbaɗi moɓɓolde wootere ɓe ngari ɓe puggi damalam yurmene nde mi udditanta ɗumen ɗum woni jomiraɗo tabaraka wa taala o wi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana jangin goɗɗo wiki iswatun hasana liman kana yarju llaha wal yawma al akhir wa dhakara allaha kathira lamma ra'a al a'da qalu ma hada ma wa'adana allah wa rasuluhu wa sadaqa allah wa rasuluhu wa ma zadu illa imanan wa taslima min al mu'minina rijalun woni watno ɓeɗo ɗeɗo ge min al mu'minin min kala ɗo jiiɗa ɗum lugal arabi heddi ko ɓuri heew yaltat tan koɗo heewi min al mu'minin rijalun sadaqu ma ahadullah aley fa minhum man qada naba wa minhum man yantazir ɓeɗo ɓeni mbarama kantani ɓe ɓeni padi mayde wonde sahade ahlu lobbut ahbabu cheikh ahmad ndiaye
salamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatu minhu ɓayto ahlirata ni yimɓe ɗum waɗi haɗa eɗum waɗi juumtel seeɗa ayi ɓe ka ahlu bayti rasulullahi ɓe mbiyete wona surafa enen fof ken surafa kala ɗo garɗa e pullo ma ɓe ahlu bayti rasulillahi ɓe ko ahlu bayt a tayyibin a tahirin sharif kala neɗɗo moƴƴo ka sharif kono ahlu bayt ko khassatan lahum heɓe tan teddinira ɗum won kalno ɗo nane haali affaire haydara affaire ɗum ɗo he wallahi ko gonga ɓayri noon minen min jiimona jetay Sharif Seybane ko mbaɗɗa ko e deni min mbeɗa andi hen haɗa mbeɗa andi hen hunde ɓeyɗa yeehi ha Abou Dhabi haɗa waajo mbeɗa andi ɗum wano e Sharif Jamal en ɓe anduɓe gandanɗa hoorema hande e dongre men he ko bawɗo balagha bayan badi mantiq arud maani amboyni kay wawi ɗum ɗo o noon wi kam an a sellani a fotani ar gammu onon siko Ahmad Ndiaye wona lebbi jeegom do duuɓi jeeɗiɗi mim sat artuɗo ala hay segene goto hay segene goto ala hoppumi yaafama jarama ɗum ɗo yet hay segene goto artani siki heyɗi ha tigi waɗata kono walla wooca ha ko cele ñaama pular wima pellet ɗanani woni hen hatta yati allahu bi amri mbimi ɗumen noon nane wutte goto joguino ala cakkal ala paɗe e dadol ɓe heeɗi yamirore ha waajo acciti ɗum jalwal hon foy tan comti jogui o délégation ummi lobbude tan on foti comti goto on fof so yaltini comti mon poti ɗi gaskinani oɗon gandi kadi askar comti homo mon andi canka homo mon jangdem yettoyi askar comti kay liggino ala ko liggi ɗon tawa wadde noon heddiɗo hanti ayi Cheikh Aljuma Ba remi rondu ni ga roni ni cengɗe fof Cheikh Ahmad Ndiaye remi rondu ni ɗo ceerno Koyli remi rondu ni ɗo ha pottiti idan yimɓe koɓe hulodirnoɓe kono joni fof fusodiri bina'an ala qawlihi taala wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu eko tafarrugo addata ko musiba addat ɗum noon kamɓe ko ɗum ɓe du'otono ɗum enen en dañi ɗum Cheikh Ahmad Ndiaye kay haada mum ko minen poti mon totta haada Cheikh Ndiaye andi Cheikh Ahmad Ndiaye kala ari namnat bi tambo wona orzo tawa kadi mbo wona orzo de so hayana tan lappuma 3-0 kay hawni ɗum noon bandiraɓe on ji oɗo jehmano Mboye
jemma Moustapha sallallahu alayhi wa sallam mbo wayri ni wat walla min kam feera hen hawri surafa en de kadi koɓe surafa en haqqan koɓe surafa en haɗani min mbimi siko sérif ari ɗo yo yah lobbude lobbir hollir ɗum e ok sérif taw koɗa laaɓi totten ɗum hade walla koyli walla njaañ walla ndogandu ha ganden ko sérife kono neɗɗo wonta tan gandanɗa hoore ma gona bayla siksari buttan guila nden gara he tan har wiya ka sérif hay goto anda silsila ma min sata mbiyatmami ko imsi yaata ndogandu gaddana amen ko laaɓi walla lobbude haɗa andi kay ɓe kala mboɓe mbi ko sérif kono noon neɗɗo fof buuseɓe daara ɓe sa hettitto gandanɗa hoore ma tan jeeyata heɓa sérif a yaga nani ɗum noon njalla yo Allah okku men ko waɗa ko ɗo hande ko ñaama ko ɗo ko yara ko ɗo ko fewna ko ɗo eɓe yimɓe jiiduɓe ɗo hande haɗa andi julɓe koɓe tata tan julɓe koɓe tata almuhajirun wal ansar ɓe jawti eke heddi walladina ja'u min ba'dihim e koɓe mbiyat yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladina sabaquna bil iman iman on sokla wala taj'al fi qulubina ghillan للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم أي رحيم أي مؤمن أي مسلم هذا غني من أثر جاينغو أجول مسلم دنات مؤمن نات جاينغول دي مسلم نات جاينغو ها مؤمن نات جاينغو جمرة تبارك وتعالى وفيما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اكبوني صلاة دعاء هنا الله نون هنا الله جول ده هنا الله جول يومران هنا جول تنلا تروت انتوكو ودي الصلاة من الله كرحمة جومرار إن يورما نلات الله هانتنا غش الله فور هانتك غش الملائكة يهون كامل من جولان يستغفرون محمد صلى الله عليه وسلم يا أيها الذين آمنوا ادعوا له ودي بايدي جومرار تبارك وتعالى يورما من نلات صلى الله عليه وسلم malaika ce ɗum imsinado julɓin ɗum do'ono aya goɗɗo wima huwa alladi mbiyana mon nane kala ɗo jiiɗa huwa walla Allah walla alladi kala ɗo jiiɗa ɗum e qur'ana ko rewtata ko hen Allah tan wawi ɗum jomiraɗo tan wawi ɗum goɗɗo wawa huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا عظيما ود جول مؤمن لا يدخل محمد رسول الله صلى الله عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم
نفى بسركم من البلاد كم بدعوك أدذبتك ستفلون ستقدك اللون سدود الأماء المشارع وما إلا لقائك من علم تمام الأنبياء من قبل في ليلة إسرائيل الأماء من العلوم البدن ذرت بعلم كل الكائن وقوك من معجزاتنا جابها التبيع لغيره لا تنسب فديروني بدرات الكمال أبدره في وعلي وما لا يسب غير كامل فاصلوا لكاملا لكامل تبد مدى إذا مدبنا قرلنا بمنتدب دوما لغير المدى إذ غير لمدى بسري وبالداري لم يقف فيما قدم بكل موقفنا لكل نبي في سود قدمه فضلنا لمن ودل من البيار قربي والملك ذم ذكر خلائق على يدي بدل الله لا إله لما قابل يرتقى إليه بفضل الجاسم وتقر بقاء من بعد الفن والنال للقرب اللازم لدي بالله تعالى رب وكان للعلم بذل لدارين بالمعرف وكان من جاء من المكاوف سما سمو الفضل والإناء والقرب من هنا ترخى ضرب لهدرات الدنيا فذا بالعلوم وسمو ترك في المسايد وذهب مرد بسني دبر دم لم يسافه ولم يكن له وسيلة الخير تزل غمامة في الأرض من الله من ذو القدر ذبت في ليلة الإسراء ماذا في رؤيتي والأنباء ثبته فماذا بالجذب مراب ليلة البيع
أسده وعده إساء هوا لا تقدم رسل الله مولاه النذير أجر به هو البصير خير الخلائق في لاقي ومن يدى من داقا الفيذ ذبب على الأداء أسد من سوائق سهر دينا الله تبهم تزال زر الذي له سر سلام ناسه أخبا وخسر من لم يوافي في الهدى خير المدر قدم لله الدبير لأنه ليس يرى كفران ما من ذنبي تقدم وما تقرب أيضا سمك قبل علمي بي ومن اللي زاسي سود الجلال الجمال وسنول كمال ديلان بغير بسمو سهيد بفضلي على الورى لا كان المسيح زميل رسولي بلازاري لذات آدم لو أسى كل دين الفاسنا ومتراه أبا هدنا سنقل بدويل والبسيد كسيدا كذاب وقال في المديد ثم الكامل ذرا جميلا جيد الفوازيل وقال في المجتسي وساريا ومتبر في ودين جسر في المنصري قال في الملغوس والمنصري وقال في العجز غرم وقال نبى كل يعتسى من سائر الكرب وحسن هسبلة هسل لنا بدوع بكل ذي نبي بدرنا لنا أفذ من الموت والخذلان والسلب بنا ولا بنسل لنا سبيل دعوة ولا سبيل الخباب وجود بيده والنذر دائمين لنا بجاه سدب علوم والنسب ليس يمنع مني رجال ولو يساو بالخبر
وتابي أبدال يا بفاتل سيمسك أن سنوب ولو إسات الودقيم صفاتي نسلني أبتوالي بدون للجد وتابي بجاهد ومالدا من مدد سما لمسا لأكمل الرتب لنا من أكمله إنسان وفخرا بلوه كدن ولا نسب عليهم أكمل صلاة أنوار مدام من سائر الكتب صلى الله عليه وسلم. bisimillahi rahmani rahim jallo yo allah haɗan en gacce aduna lakar bandiraɓe mbay hawanaɓe bandiraɓe tedduɓe liggey mon yooɗi jonde mon yooɗi on guittani allah gueɗal on guittani nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam gueɗal on teddini seerenɓe mon minen de min beltima wonɗo o liggimbo ko mbay hawnaɓe ɓe hanki ɓeɓe ngala ɗo han jiknaɓe mon worɓe e jiknaɓe mon rew darino mbaɗini hene Cheikh Ahmad Ndiaye waɗno woppude yaay mum e baa mum totti hoorem Ceerno Cheikh Saad Bou onon ne ngarɗon walla jiknaɓe mon ngari itti gueɗal hakkude maɓɓe e seerenɓe maɓɓe Allah yoɓi en ɗum ɗo hande ndi mbaadi peeje mon pottitte mon président Hammet Ngoojo gorko tedduɗo kono noon Hammet teddi ko ɓe teddinɓe ma ittanma gueɗal ɓe tottuma yaaɓe heen ɓe teddi ndiga bawɗo heynin hoorem e aduna yimɓe jeƴco jeeƴo jeɗe ɓiɗɗo mbay hawnaji Hammet Ngoojo wona an hecciɗo wona an faɗɗiɗo wona an ɓurɗo heew jawdi kono jikkuma golle ma mbaadi liggey ma koreji ma jaɓanma somin joginoma ko ɓuuri jettoru onon mbay hawna min jetto min de o gammu de ɗum ko liggey Allah tan Allah noon si golli tan feewat ɓe worɓe tedduɓe jooɗiɓe noddon yimɓe wuro mon hoɗon goni gayi ɓoli uddon kunduɗo mon yimɓe ɓe jekkita kon nge dow mon ayi de si on amen tawi deƴƴon kadi min laya simin ngari deƴƴon e keddanɗon amen kono min totti on Allah nelaɗo muɗum sallllahu alayhi wa sallam ɓeɗo soknaɓe ɓe rew koɓe jarɓe yettu saabu kala ɗo jooɗi ɗon ɓe jooɗoɓe cawdo on si on mbaɗi sappo ɓe mbaɗa joyi ɓe gondamo si en kooti ɗanoɗen heɗen mbaale gammu ɓe kocca payani hena hani jurmeɗen muñanen kaaldena mu'en joom wuro haaldat e ɓesgu mum nder suudu a ɓiɓɓe mum e rewɓe mum udda mbaktana rewɓe en mbakdina mumen tan saabu en mbawa mumen sertu en goni yaayim men
ngoni wandi men rewɓe ngoni soknaaɓe men korko debbo rese wuro ene waabi cukalel mbasa ƴeewa beele ñaami walla yari haɗum gidd hene yurmani ko jibinaɗo muñane rewɓe kono rewɓe ɓe nde taariɗo galleji pop yaɓɓani galle baba ma torima wirti yimɓe fof siko dawi arti haɗum foti faloro pot ndiyam sikene ñaam bertana ɗum teddina ɗum ƴeew debbo so teddini gorko tan gorko teddat sa sewni gorko ma tan fit mu diwat muñodiren hayso tawi ko gammu gonɗen mbakta dine ko heddi ko khalifa cheikh ahmad ndiaye cheikh ilwoli mbo cheikh ahmad ndiaye gorko ganda waliyu allah si ene yaha nder wuro mum ɓornataka paɗe so ari gallem tawa ɗum less mbaar yawani cukalel yawani debbo kala garɗo layda mum ittanma gueɗa khalifa tedɗo ene on salmin min kaldi ko dakar mboni toon o wi yettanam almuɗɓe ɓe sehilaɓe ɓe e yiɗɓe ɓe e hoddiɓe ɓe mbiya ɗumen meɗɗumen do'no kala koɓe mbawno hikka yo Allah okku ɗumen ɓe mbawa ɗum mbo wuuri walla ko ɓuri ɗum ko on jarɓe du'ana noon gueɗal on guitti ha timmi saɗi o mi taga mba jungo jiyaɗo Allah tedduɗo woni gorgui malayni cheikh ahmad ndiaye gorgui malayni ka tedduɗo ka moƴƴo ka juul yo Allah ittanma gueɗa ka neɗo ɓesgu ma e dinel islam ka jokkowo enɗa gorko mbo hay goto feera yi ɗo woni kurko ari tan ken hellifa wonɗo Allah si renima a hisat ko Allah reeni ɗum imam cheikh daoud mbo sidati cheikh ahmad ndiaye gorko moƴƴuɗo ngari jikku gorko ɓuɓɗo kono noon kewɗo dokke mbo cheikh ahmed taqullah suuɓi nder ɓiɓɓe cheikh ahmad ndiaye a taniɓe cheikh ahmad ndiaye en dañi duuɓi nogas e jeeɗiɗi wi ɗum yawtu elmo ɓiɓɓe cheikh ahmad ndiaye ay ko hulɓani kono ƴeew wonɗo cheikh ahmed kala ko haali tan ɗum wonat ɓiɓɓe cheikh ahmad ndiaye heeɓe kulɓani o won kono bandiraɓe Saadi Bou Hammed mo Alhaji Hammed Saadi Bou mo Saadi Bou cheikh ahmad ndiaye Saadi Bou min jettima min beltanimam min taso e barke ma e barke babuma haɗani liggo liggey joɗɗo kala mo yima haɗa yawta hay si andama ma ittanma gueɗa wilaya Alhaji Hammed Saadi Bou Hammed Saadi Bou mbay hawa tan ɓenduno ɗum mbay hawa tan yinno mbay hawa noon yinno Hammed Saadi Bou waɗi ɓe jeɗodiri ɓe guittodiri gueɗa as mbengue imam mi teski gammu goto min gari ɗo o yeddodiri Selim al Denguere o wi Selim min ɓuurma yiɗa Hammed Saadi Bou Selim wi ɗuma wawa min ɓuurma yiɗa Hammed Saadi Bou ɓe jeddodiri ha ɓooyi as wi ɗum Selim min ɓuurma yiɗa Hammed Saadi Bou mami haalanmo ko taki wi ɗum ko taki wi ɗum an ka pullo min komi jolfo ka qadir yanke min komi tijani yanke ka taalibe Hammed Saadi Bou min mi wona taalibe musi en jeddidirama kay wadde min ɓuurma ɗum yi wadde Hammed Saadi Bou won biiɗo en peeranan homo jigata ɗon beela ko Hammed Saadi Bou walla wona kammu ɗum neɗɗo feera ɗum nan hombo woni oya ko Hammed Saadi Bou walla wona kammu hay goto feera ɗum nan
are galle goto almudu mu tedduɗo teddinɗo wari dammaji ɗiɗi mbaale hirde gammu guete laaɓi hen dawa almudo o duysi ɗum ha birti wuro hamme sa wi ɗum homo jeeyi ngo wuro wi ɗum woto innu ɗo ceerno jeppiɗo fo turkine woto jeppuɗo de koynami kawa wi ɗum woppatami jippo wi ɗum ala duysi hamme sa bu wirti wuro ngo hooti hamme sa bu tourni are wuro he jippi joom wuro ngo hena addoye gooƴe muɗum gese ari tan rewɓe heɓe ɗum dogo wonde heɓe gandino joom wuro ngo way ɓe nawi ɗum cuurel he ngel wanto sengo wuro he ndingo o wonekke e cuurel he jooɗi ha ɓooyi tan nani saritaji tel hedde 2 heures bottari yongaka hay goto suusa wone nder cuurel he kama kadi a sukaɓe waajo ari yi taalibaɓe saritaji alluɓe heɗe ɓaari heɓe gaɗa suuto dani sa ina weddo goƴƴe jana sekke puuse remba tawa ha message bu ndir itti mbajjuji huuri tan de on jippini gooƴe mum ha pari o wi reɓe mbaɗe ñiiri ɓe caggini ñiiri salminoyani de ɓe caggini la e ñiiri tan haɓe defti ɓe doni nder suudu ɓe nawani ha message ɓe jotti tan haɓɓit sukara waɗi hen tan wi jeppe ñori jongu ñaami tan haɓe ɓirti leɗe debbo arti aran leyɗe wi ɗum la ilaha illallah ɗum tan min jenuno min wondo sin woni lobbuɗo ɗum tan min kaccitto guila min gimmi lobbuɗo min ñamani ɗum an waɗan ko moƴƴo yeeso ma wondo de wadde wallam hen o wi ɗum an de seren ɓe ñaami ñiiri ndi tan joom wuro ngo ari salmini yettode wi ɗum jaay mbaɗɗa tawi 3 heures 4 ɗi yoni kirɗol yoni kawa wi kaɓɓe ɓe kaɓɓi sarita ɗi joom wuro ngo haɓɓiti ari wi ceerno a waalata wi ɗum woppu tan min kelo wi ɗum a waalata kadi mi jebbilta komi joginoɗo ceerno meɗ ɗum waran damma haaji are am tawi fewintaki mbaɗami ɗum ñiiri geddi min kaɓi ceerno fof garɗo waɗa ɗum ñiiri gedda patnomi kami defa ñiiri ceerno o jaɓandi mi jebbilo mo an woni ceerno jebbali noddireɓe ɓe jebbali wuro ngo wonti wuro hamme saɗu yew muña hamme saɗu yawata no daw min kaɓɓan saritaji beela wayno worɓe nayeɓe deyda rewɓe nayeɓe winda taliki ha hedde midi min do daw wondo ɗanngal mum fewnana yimɓe fagga toon yimɓe watti danna haɓɓe kala ɗari tawi ɗon ko woñi fewno ɗum mi feerinani fottini mbay hawnaɓe mataw wonɓe ɗo tawaɓe wi ɗumen o gammu tawi kombo Allah jalla yo Allah ñimno tawi mo wona Allah jalla yo Allah gasno hakkon tante wondo de gasi ko tante lay ɗum wadde noon bandiraɓe en beltima ha no feewi Sadio Mouhamed jogui ɗum yewetake yo Allah jaggiranmo gandon noon onon mbawi hawna min caggal mo enen gondi heewani hay komin mbawi kono Allah ala ko hori ko on faara amen ko on ñantugal amen ko on tiitara amen wallahi ko on tedduɓe men min belti Siley Malik Oumar Bayal min calmine min beltinimam sa yi mbiya Malik min jii teddugal mum hakkude mum e mbay hawa hakkude mum Ali Sadji aɗum yiiɗi jojo woppata yimɓe jooɗo hollaɓe o me ɗum suusi waɗ kono ɗum ko cuusa waɗ hollira ɗum te noon pourtant haɗɗum hay wawi was hollir ƴeewa teddugal ngal o waɗanma annene mbaɗana ɗum ko ganduɗa woɓɓe ɓe ɗum daara
ay sa yiɗi jibin padateɗo jojo tan jiya gurel ngel cuuroñ jiya gure mahaɗe aɗa andi ɓe mbiyata jontaɗo ko joom kalis joom otoji kono yontaka debbo mbo gorko basɗo resi muñani ɗum ɓe gondi wasi ƴeew ko woɗɓe mbaɗante ko ha dañi ɓiɓɓe mbarkina yeeso muɗum muñ tan koko arata jiya cuurel tan ngel wonto guri wonko liggaɗo won patnoɗon ɗomko won jiinoɗo yimɓe heɓe corane soranaka haɗani ɗum won dow gorko mum on yontaka joom wuuro jeeɗo yimɓe heɓe mbaɗa ko mawni wawa ɗum takani ɗum wujjoyi takani ɗum fen on yonta en jii won neɗɗo heeño koko arata ayi so on jii ɓe jooɗi ɓe dow tribune he a wutteji mumen ɗi siɓe jalti ɓe jola autoji he ɓe jibodinaka hen de koko heɓti ɗumen tan koko heɓtiɓe tan goto amen fof kala ɗo haaren on ɗo rewi de muusi nde min somi miijima pajas on ɓe idi mi ñootan hooram e sakuji maara idan ɗi ñootmi hen sakuji 4 garmi e gaɗa gagneji he gommi ɗon huuɗo lowmi pajas he ƴewmi leeso bay jagal weddaga daka min gaddumi meɗe hen lelo min joom suudam kadi kala ganduɗo ha message bu ɗum andi yaade ha message bu Dakar artina amen sodani malla ñan min cikkanno ko aljana min mbawi leɗɗe natti amen yu hoɗo ko min wayi ko rabtika komi bawɗo rabtu somi rabtanima tan a fosete roɓande gorol mi soppongol hangol fewa mi talla ɗum wona waare mi hundu suudu komi bawɗo billahi wallahi komi bawɗo wadde noon muñe tan woto neɗɗo heppu seese tan foti ko ara ko fotani ko ara neɗɗo jaɓa ɗum sidou amma si Amadou Bamba Ousmane Cheikh Ahmed Tagoula Sidel Mani min beltima da ɗe beeli si wonano onon tan gammo o Moussa mo metta beltima no feewi e Kalidou Sig Daoudou micro omo joguiɗa haɗa fewno yo Allah junnu balɗe ma ko heddi ko Ousmane Ndiaye golle ma jooɗi ka ganda kadi ka joguiɗo fassa haɗa weele ko yewtata ka tedduɗo yo Allah teddino ala ko jikna mumen jaakore aduna si wona heko korko de si yummum jibini ɗum babmum jibini ɗum ene ɓeɗɗo wayi welo on ɓeɗɗo ñaaga ne ɗumen feewa won ko mbo namni tan ko wonde neɗɗo gonda hakkille ma Aljuma Hammadou Oumou oɗo porte parole galle Cheikh Aljuma Ba immi Kaolack Cheikh Aljuma meɗa yetta Allah meɗama yetta kala ɗo leñol ngol dañi haaju walla ɓe dañi probléme gacca ko mbaɗanɗa pop jaaha darɗa toon adoro fo hemma andi a talani hoorema a miijaki hoorema miijiɗa tan ko yo leñol ngol dañ jaam yo almuɓe ɓe dañ jaam yo sehilaɓe ɓe dañ jaam ɗum taki mbimi ina mi wela ngara ɗo jooɗoden jonde nde tan konde haala si neɗɗo yi eɗen jooɗodi tan ma andu ko jonde nde kodi woni to parlaji galleji seereɓe ɗi kalden a état kalden e laamu kalden e aduna en kaɓaka en dukdaka kono hujju aynaɓe gueɗal mumen e nder Sénégal yoɓe ngal guittani ha ngal timma ɓe ganda wonɓe caggal mumen ma en mbaɗ conférence de presse nodden télévision ngaji ɗi kawriten
kalden e aduna kalden e état gonɗo oɗo tottodiran mo hemba jonggo jeeyeɗen e hemba heɗen peeja heɗen jaggiran ɓe poɗɗen jaggira seri seybani ɗum a ɗum e junggo ma an Alhaji Mouhamadou Oumou ganden noon hande ko galleji seeremi ɗi pottiti ɗo gasnirami ɗo woni sehil men Abdourahmane Ka ngajil ɓeɗo ɓe mbay hawnaɓe guittani ɗum han gueɗal ɓe totti ɗum ko ganduɗa ko kalis wawa ɗum sood ko ɗum woni jamma nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe mbi heɓe hen teddina Abdourahmane Ka ɓe guittan ɗum gueɗal ɓe jetta ɗum oko woni oko yettirte mahde jumaji tottirde jawɗi taski hajjinoyde yimɓe ɗum Abdourahmane Ka waɗata heccanki garmi ko bureau mum kam noddimi wimi Jal Awane mbi ɗum naam o wi eko yonata jippude moon mbay haawa mbi ɗum mi anda o ƴeew tan no mbaɗɗa o wimi il faut kaala mbi ɗum mi wawa haal o wimi Jalaba ma kaala mbi ɗum tottam 1 million o wi 1 million yoni jippude moon mbi ɗum oho o noddi garde mum wi ɗum windu chèque 1 million 500 windi chèque 1 million 500 weeɗi wimi ya waɗen ke diko nawa ɗum pourquoi meɗa haɗo meɗ ɗum deƴƴ wano ko waɗa koɗo min waɗi ɗum kam waɗi ɗum kam waɗi ɗum te meɗani somi deƴƴi haalata Alhaji Ngojo daɗa mbi on Abdourahmane weltanama saabu o jettoru jambureɓe hen ɗum mbawno ƴedde men yettu kono noon ko ni fewata hamen Ngojo gammu mbay hawde min dadima min darima min gonta yahtir caggal si neɗɗo walli amen mamin mbaɗ si wallani amen mamin mbaɗ komin ko mbawi te noon meɗe yiɗi e barke Cheikh na Cheikh Saad Bou e barke Cheikh Ahmad Ndiaye e barke Cheikh Aljouma Ba e barke Cheikh Day e barke Ceerno Koyl Jalla yo Allah ittan mbay hawnaɓe gueɗal ɗo tanta Jalla yo ɗum yaharu yeeso hoɗon gandi Allah kam ɓuuren andu kewi kono noon ndeneɗen kadi Seybani yo yimɓe ɓe ndeeno serdede neɗɗo daw murno ara wuro tan neɗɗo daw hina henga woppi jaam tan neɗɗo goɗɗo lutɗum ɗon arta wuuro ko henga laaɓi ya hellezina amanu in jaakum fasiun binaba in fatabayyanu in tusibu qawman bi jahalatin fatusbihu ala ma faltum nadimin bandiraɓe yo en jokku en ɗam sa ari tawɗa wuuro henga laaɓi ruf hen ndiyam ɓuuɓɗam jokken en ɗam ko en neɗɗo goto jurmodiren jaafodiren kono noon o jotayi ko ɗum woni hen ko ɗum ɓe mbaɗi saabu ɗum koko layda heddi ko haala ko wawa welno ko fotini weldu par ce que koko haala jettoru tan ɓoɗo en mbawa hen haal goɗɗum Cheikh Saad Bou waɗni en fof ceerno Cheikh Saad Bou Cheikh Saad Bou noon ko por ko mawɗo aɗa andi Cheikh Mouhamadou Fati jogui mawan Cheikh Saad Bou biteɗo Gaysi ari tawi bamum Mouhamadou Fadal hen jooɗi tan wi ɗum baabo wi ɗum nam wi ɗum jaafoɗami noon a yiɗi gonɗa cukalel ha teski haɗa weela colli ha ɓooyi sondu ari ndu gastuma ndu jaknuma mbiɗa ya rijalul Gaysi toriɗa worɓe faabatoɓe Mouhamadou Fadal wi ɓiɗɗo eyyi wi ɗum o totnoɗo laaɓi kat ɗum adi wi ɗum ala wi ɗum ko ruham wondo meɗanno an wonata baaba baabo wi ɗum oho Mouhamadou Fadal ñori wotti wi ɗum eko woni ɗo wi ɗum wonde ɓaleere o wi ɗum ilam ɗufande ɗam laana ko feƴƴete taki ɗe gummi haalama min wallatnoɓe wakka leɗɗe ɗe ruham ɗum waɗimi ni
ɓiɗɗo wiɗum o baabo miɗo wawi gum haala ma saabu nde hawa e adama tagate ɓakke jeeɓotoɗe tawi ɗum deƴƴi goppen haala ka on noon ceerno Cheikh Saad Bou wawi ɗum assalamu aleykum wa rahmatullah mi weltima Salman Al Farisi meeɗi jooɗade tawi Seydina Ali ene jooɗde Seydina Huseyni o wi Seydina Ali hono duuɓi ma poti Seydina Ali wi namdo Seydina Huseyni Seydina Huseyni nde ne yaara duuɓi 3 walla 4 Seydina Huseyni jali Seydina Huseyni wi Salman Al Farisi ma cikkata komi cukalel Salman Al Farisi wi Baba Adama temedde joyi Baba Adama taga hakkude mabɓe fof temedde joyi ujunere hitande o wi on Baba Adama noon nde o tagate min de mbiɗa fella jihad fi sabilillahi mbiɗa haalana yimɓe wilaya Seydina Ali mbiɗa haalana ɗumen wilaya imam ahlul arifina kala ganduɗo Allah Seydina Ali woni imam mum o wi mbiɗa haalanaɓe wilaya Seydina Ali ɓe jaɓi babu Khaybar premier ko min o udditi damal ngal ete Baba Adam premier mo baba temedde joyi Baba Adam hakkude fo duuɓi temedde joyi o wi Baba Adama gadana o tawi ko biɗɗo fella jihad fi sabilillahi komi sagat cembiɗo wadde han kadi Salman Al Farisi hokkimo jungo wimi hayti namda duuɓi bamma Seydina Ali wadde ɗi ruhuji ɗi kalɗa ko gonga almuɓe mi haalana on noon tinoɗe e seere moon tinoɗe e tarbiya tinoɗe ganduye Allah oɗon gandi enen fof mayɗen ko boli ɗiɗi gurɗen ko boli ɗiɗi qalu rabbana amattana thnatayn wa ahyaytana thnatayn fa asrafna bi dhunubina falidu khurujin min sabil nde a jibinaka nde ka mayɗo jibinoɗa mayɗa mayde ndeya gimmitoɗa kadi ka gurtuɗo hollum woni tarbiya faade jomiraɗo tabaraka wa taala Cherif Cheybane min juurimama yo Allah waɗe ma barke so wonani an hande ne wawi taw mi arata ɗo ko min o jeeyi ko foddam ko gammam kono ko sababude ma addimi ɗe balɗe fof gummi ko ha labgal han gartumi mi yarani ata so wona ɗo kadi addimi tan ko yiideɓe mi huccitira e mabɓe kadi ko ñaaguinomi Allah hadam ar mbimi jomiraɗo ya hottam mbay hawa jomiraɗo watta taw komi ta nelaɗo haqqan wata hoynam mbay hawa han holɗum mi ara mbay hawa mi tawa gammuni jiiɓi mi tawa ɓe jiiɓi gammu wadde Allah hotti kam mbimi holko kottirta kam jomiraɗo kottirta kam ko deyre mi tawa ɓe ndeegui mi tawa ɓe teeyi mi tawa gammu mabɓe ne feewi wallahi on jonni gammu yewɓe ƴeew aduna fof ari ɗo han kala khilifaɓe aduna ari ɗo han ƴeew Jalalawa ha Aljuma ha Cheikh Cheybane ha Daoud ha Cheikh Imam Daoud ha yetti Saad Bou Hammid hande ko ala dawmi woni ɗo hande kala moƴƴo kala ñantugal jongal hande ari ɗo henne e Sénégal min de hono oɗo gammu kam mi feeraji so meeɗi wadɗo e mbay hawani kam mbiɗen ngol woni goo ono fof fottuɗo ɗo mi taskaki de mi taskaki ngol woni goo de wadde o waɗi ala dawmi yo Allah waɗan en jaam yo Allah moƴƴan en mbiɗa wasi on ko basitomi koye moon ay ko Jalawani wi ko mbaɗe ɗum bone almudu ko wonde faaɓuru holko woni faaɓuru diwo ɗo sippoyo to a yahata yettoytako neɗɗo woto hersir yidde mum kala kersirɗo yidde mum faama o gonɗani guiɗo sornata yidde mum guiɗo hersirta yidde mum tinnoɗe e la ilaha illallah tinnoɗe e seeremɓe moon tinnoɗe e moƴƴereji moon tinnoɗe e gumre moon tinnoɗe e almudagal moɗon hay komtowo goto woto hum toon Serigne Touba wi kullu wirdin yuridil murida li hadratillahi waɗan yahida سوى انتمى إلى الجيلاني أو انتمى إلى أحمد التجاني أو سواهما من الأقطاب إذ كلهم قطعا على الصواب لا بسوفيان كوبي كودي جيغم بس هلهم قادري وني أفو مجي رفاعي روي هين خلوتي روي هين شاذلي روي هين أكبري روي هين تجاني روي هين كدي دي فوق دون جالت kala ngol jagguɗa hen jaggu nawet haare jomiraɗo tabaraka wa taala yo Allah waɗan en jaam yo Allah moƴƴan en Cheybane yo Allah yoɓe moƴƴere di wax baatu assalamu aleykum wa rahmatullah gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi am kontaan te mbégte bu baax imam léegi la fi jógee yaramam moo xawoon naqadi moo tax mu dem waaye imam sama rakk la yàlla moo dogal li mu def ci moom moo ko def yàlla dafa dogal it
waaw ndax dëkk bi tey yàlla dafa dogal ñu nekk seen imam kon képp ku fi ñëw rek suñu gan la bi ci topp it mooy Alaaji Amin Ngooje mii nga gis ni tey bi suñu waajur jógee Noodi di ñëw Mbayewa maamam yoro aw sira moo ko dalal di ànd ak moom ba génn àdduna sama papa tabax juma bi mu génne àddina mu ne du ko yóbbu ci almaliya ci kanam juma ji la koy denc pulo Allah indum teddini pulaa ko kala mo woni pulo aɗa foti andu hoore ma aɗa foti yiɗu hoore ma sabu pullo min ko kalanmi ko ɓe ɗoyi kam seeɗe min mi wulani hay goto sabu pullo mi layi ɗum e canki mbimi min de mi wona pullo komi ceɗɗo kono pullo Allah teddin ɗum Allah hokki ɗum gandal Allah hokki ɗum jawdi Allah hokki ɗum teranga Allah hokki ɗum sutura ɗum tagi biɗo pullo fotani yar sangara biɗo pullo fotani wat ko boni sabu moƴƴiɓe fof koɓe fulɓe pullo si andi hoore mum tigi rigi wata ko moƴƴi sabu pullo yalti ko moƴƴi ɓe en gandi waliyu Allah o tanuman si Ahmad Ndiaye fijani waliyu Allah o tanumen Cheikh Sadibou Abi fijani ho gammu noon mo weli fof omo welani fof gammu o yahata tan ko yeeso sabu gammu o homadani gammu o fijani Alaaji Ahmed Sadibou la ilaha illallah la ilaha illallah ko ɗum jaggi a Allah jetti ɗum bandiraɓe mbay awa ayren koɓe mbay awa yimɓe moƴƴuɓe yimɓe tedduɓe hakkude amen ko jam boli woni hen ayi iliman imam wuro ngo ko miñam komin woni deuxiéme imam mum komin woni porte-parole mum kala mayɗo ɗo kam julnam si aljuma ari kam julnam mumen ɗum famɗani aɗa andi amen gojo oɗo si welno ɗum ande wi min de mi fewno jumam sabu miɗo jogi koroyiji kono waɗani ɗum inchallah o jarama yo Allah teddino on e barke sidina Mouhammad ko heddi ko eɗen mbi bisimillahi rahmani rahim amin maul ayni e sik Dawoud Sida Timsi Ahmad Ndiaye jaramon jef on timmi on goni fof mimi yewak sabu ko non jooɗi Alaaji Ahmed Sadibou jottono ɗo on jooɗema han on duusi talibaɓe on duusi julɓe Allah ɓe ha fajiri foti Allah me ñaago Allah nelaɗo mo yo Allah juhnu balɗe mo kala baɗɗo ɗo noon mbuɗu mum e tampere mo isas mu yo Allah yoɓ yo barke sidina Mouhammad Alaaji Ahmed Ngoojo jettanami talibaɓe pop mi yetti Allah mi yetti ɗumen e fof oɗo gammu hen piɓa annayi inchallahu taala kala mo tawi hen en guuri komi baɗowo eɗen ñaagui Allah yo Allah yahrema yeeso e barke sidina Mouhammad e tabarikalla heɗen jetta kadi jaatigui men ɗo ñalɗen Oumar Gadiel mbeɗa on sehna Oumar Gadiel ko neɗɗo moƴƴo neɗɗo timmuɗo neɗɗo karasira yo Allah juhnu balɗe mum heɗen jetta Alhaji Daɗal galle mum joftuɗen hanki te inchallahu taala heɗen piiɓi hitande fof ɗon jofteten so Allah jaaɓi inchallahu taala heɗen jetta seɓɓe ɓe e naareɓe fulɓe fof Allah jarama ɓe jarama yo Allah waɗan en jaam ya barke Cheikh Ahmadou Ndiaye e heɗen ñaagono Alhaji Abdourahmane Gadiel yo Allah juhnu balɗe mum
ya barke sidina Muhammad ko faar liñol ngol ko faar aduna o baataɗo sabu Allah nelaɗo muɗum yo Allah ɓesdo ko waɗata ko. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abul